min keɗi men caggal nde Allah jomiraɗo subhanahu wa taala kamɓene rokkataɓe jaam kamɓene haaɓe garta e nder galle ɗi ɓe kufodira ɓesguji ɗi Allah wasa ruttindeɓe toon kadi Allah wayla kadi gueɗe ɗe kamɓene haaɓe garta kadi e on fannu mo ganduɗa tawi ko on fannu ɓorɗo yiɗede caggal ɗum bandiraɓe so ɗum ɓenni mo woni moon kala salminama juurama weltanama ha no fewi calminen banimen debbo Houleye Ba ɗo woni no wonir enen paami ko jaadiji meɗen enen makko kewi wadde yewtere e saaha kala kanko en calminimo en juurimamo en beltanimamo ha no fewi calminan mawni men Abou Diallo Amadou gorko Bokke Dialluɓe e sehil men Alassane Sabou Bocara mo ganduɗa ko guiɗe meɗen ko sehil meɗen en beltanimamo ha no fewi ɗo woni no wonir ene mbiya jaam e kissal yowan makko kanko e galle makko dennagal mone golla e haalirde Safina FM ceerno guel ngal ari ha yeeso ma salminimama juurimama kadi weltanimama hande noon bandiraɓe tedduɓe on paami enen bismiɗo goto e yontaɓe jamanu tawi en paami koto leydi men leydi Mauritanie o jooɗi mbinomo ɗon so tawi karallagal salima so tawi en garti ga maggal waw ma en mbaw ƴettata gueɗe hande enen bismi gueɗe men sehil men mo ganduɗa ɓuuri lollir ɗon almudel leñol sen mbi almudel leñol en pamat ko e noshot o tawate taw noon pular wi ko neɗɗo andi neɗɗo fof kadi ko neɗɗo andi hoore mum ɗum ɓuuri hewde wadde joni ala no mbatten so wona ƴeewen tan almudel leñol mbiyatmo dokkemmo konngol yo salmin bandiraɓe Sénégal e haalirde Safina FM tawi ne yaada e haalirde dingiral fulɓe ɗum noon Seydi Ba Pullo mbasa faranade tawno muynimi ko Kosam Diallo muynimi ɗum saabi saaha foof so welama wedde moɗon kaaji ɗum noon Seydi Ba bisimilla ma an e bande en سيدي با أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحان لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bandiraɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe huninkoɓe susɓe sasɓe jamreɓe fimde aadiyankoɓe fiɓiɓe ɗe tiiɗi tiiɗaɓe aadi jamen jaam e jamanu e saaha kawraɗo mi salmini goto e mon foof inde mum e yettode mum toggude noon guila e baaba ha e babowo e babateɗo towɗo e tawaɗo e tawtaraɗo kala kadi jogorɗo en hettade en ɗaɓɓi yafuyo nde wonno haala mon ko weɓani saka hen moƴƴo kadi mi yetti ceernam guelangal Gamaji Sare nde wonno kadi hunde foof e sababuji mum kadi ina wawi taw on gowani heɗade ngol sawtowol so tawi ngol sawti e noppi moon oɗon ɗaɓɓa yafuyo nde wonno wona mbawko ma taw ko yidde ma yiɗanede arde yewtidede ɗum waɗi noon hande ɗo e dendan islamiyankori leydi Mauritanie ko jaam ɓolofiniga no en ñaganima toon kadi ne yo jaam fintoon to hettiyankoɓe men mbawi wonde e jokli windir ɗi kala ɗum noon guelangal Gamaji min almudel leñol mbiyetemi ko ɗahirugal Samba Ba indam ɓurde lollude kono yo Allah ɓuɓan won e seremɓe men hewɓe kamɓe koye mabɓe kamɓe mbiyen almudel leñol won hen suddiɓe leppi leydi ko wayno Murtude Samba Diop yo Allah ɓuɓan ɗum kanko e maaɓe julɓe kala hono noon kadi yo Allah ɓeydu gurdam ɗam woni guelangal Fouta mbambeten Ndiaye Seydi Amadou ɗum noon inde nde ko ni de sifori mbiɗa jibina noon e nokku biyeteɗo Fimba Jeeri kono jeeyami ko nokku ina wiye Mongel nokku karaje ñaaruji ɓuraji Thialle Baɗa Haji sikki ala koye diwan Kay Hayɗi ha hande noon mbiɗa yiile mi yiite nokku no wiye Wuro Mbayɓe firti kadi ha joni koye diwan Kay Hayɗi fartanŋeji tati ko kan hanɓe jalluɓe welanaɓe dañani ɗum waɗi noon en jetti Allah no fewi haala ka juuti ɗum waɗi guelangal Gamaji en calmini hettiyankoɓe men foof jarama Seydi Ba Pullo min beltanimama ha no fewi en tawno haala ka waɗi fayida kadi ko hoore hisde kadi amin paami ko hoore deƴƴe hakkille deƴƴo haalata e guelangal Gamaji en nde tawno enen paami minen min gona yimɓe teyɓe e saaha kala amin ñaago on yafuya sa ɓamti konngol tan yo micro o woɗɗoma seeɗa o wasa ɓattade hunde ma ko ha no fewi Seydi Ba jaafoɗa gacca hakke min beltanimama ha no fewi min bisnimama hande e leydi ma e nokkuma ko taweɗɗa e nekkuma te kadi ko leydi Sénégal nde tawno pular ne heewi wiide maayo wona keerol wondema oto banggue e min wondema oga banggue kono Allah waɗi enen foof enen dendi tawno pular wi ko ɗam Allah ɗam aji ɗam dende ɗam ko guila hanki wonno haade hande Allah rendini meɗen nokku Allah rendini men diwan kono hande Allah waɗi an keɗɗa ko toon e ono banggue min paami caggal nde min paami tigui ɗo garɗa ɗo ene garanɗa amen ɗo waɗi amen weltare ha no fewi mbeɗa andi hande so tawi hande a wiyama hande a bismama e gendi Sénégal tawi kadi ko goto e kalirde nde ganduɗa ko o woni ceerno men ceerno Yerɓan udditɗe ngalɗo gueɗal rokki en yo en mbawa yewtude hen mbeɗa andi minen e koye amen min dañi weltare kono mbeɗa andi somin ƴeewi mamin taw an hoore ma dañi weltare wadde hande haɗa en jaade amin jiiɗi namnade an tawno min mbi ko almudel leñol min ka joni a haali
a wi ko ɗeɗo jaale kerɗe jakoraɗe kanƴe dokkuma ndeɗo inde tabiti ndeɗo inde woni inde leñol so tawi neɗɗo wiyama almudel enen paami wonko firata almudel tan e hoore muɗum wonko firata ala ko haali jokkanede hen leñol wadde min paami caggal e salminago ma adango nde jangguɗa ayeje qur'ane tawno minen min jarani on fannu ɗum tagui min nanani ko kalɗa ko kono min paami kam tigui almudel nguel e leñol ngol tigui notima inde muɗum ɗum noon Seydi Ba Pullo amin bisnoma e yewtere ganduɗa ko yewtere men kadi ko yewtere addu miijo ma so tawi yewtere wiyama yewtere addu miijo ma boni foof ina jogui hen gueɗal wadde ɗon min dokkuma e yewtere addu miijo ma holko pamɗa yewtere addu miijo ma haade en nat hande namde meɗen Seydi Ba. Eyyo ceernam no gowɗen wiide ni tan so tawi sukara dogui molimo e ko sammata tampeni yilade ɗaccinen mawlide Allah yogo e anduɓe men mbi ko wayno Ibrahima Oumar Kane mo katante leñol mo Agnam yereyaɓe sikki ala so tawi addu miijo ma nde wonno kala miijo wonɗo ngo soomi kadi kala miijo wonko ngo firata heddi ko kam on ɗon jottinanteɗo miijo ngo o famro miijo ngo no kalduɗo miijo ngo ni walla amma ɗum ala o wasa famirde noon kono addu miijo ma e fam miijo ma addu miijo ma ko hunde gollal moƴƴal saabu ko goto foof so addi ko jogui ko indentudini so Allah jaaɓi ma won hunde nde ganduɗa leñol ngol wawa ɗum naftarade saabu goto foof ene jogui miijo lobbo taw jiida noon e min kalowo nde wonno hayso tawi mi yiiɗi addu ballam e miijam mbiɗa sikki wawa wonde pular noon ina wiyeso mawɗo tawama o aynoyta. A jarama Seydi Ba Pullo mbiɗa pular wiyeso mawɗo tawama o aynoyta kadi fuɗɓe mi beltimbi so mbewa towama towdama e laabi ko innata Allah yo ɓuuri hewde ko menata Seydi Ba en natni yewtere amin jinno andu an holɗo ndewɗa ha jiɗɗa hande ndeɗo inde ndewɗa ɗo saabu sa rewano hay nokku mbeɗa andi a wawa hebde inde almudel nde saka ala ko haali ɓe pawanma hen leñol ngol amin jiiɗi andu holɗo jangguɗa e holɗo ndewɗa ha yettiɗo yettiɗo hande aɗen natande golle. Eyyo Seydi Sall no mbiyeten ni tan yorde yitere nafuɓe tenkere nde yori yitere yen e jaygol ɗum kaldami koye horam min almudel leñol sikki ala hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jette jeenayyi on saaha gonɗen koye nokku men ɗo jeeɗen tigui rigui ɗo ganni saabu so neɗɗo wiyama ɗo jeeya koɗo ittata gueɗal ittante gueɗal taw kadi gueɗal ngal ɗo ngal ittante ɗo taw ko ittugol gueɗal ngal addanma an ittanede gueɗal sikki ala sen mbi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jette jeenayyi eɗen gandi ko ɗum uujo e on saaha jarɗen koɗo banggue ɗemgal caggal nde jangguɗen Qur'an al Karim mbattuɗen ɗemgal arab eɗen jangga ɗum lekkon e on saha eɗen jogui ɗiɗol jeeɓo ɓiwal e on saha eɗen jogori yalto eɗen naata entrant collège hawri ujungo waɗi won musidɓe men hewɓe ɓiɓɓe fulɓe te kadi ni ko hinde ma mbiyen suudu gungunaɓe eɗen jangidanno e mabɓe hay liɗi goɗɗi ma mbiyen cuuɗi goɗɗi ɓen jagga itta e leydi mabɓe nawa leydi Sénégal jawdi mabɓe hepta e on saha joguiɓe miijo ma tawni ɗemgal arab ngal ko hoddaɓe ɓe waɗɓe caɗele ɗeɓe kamɓe jeeyi ɗemgal ngal ɗum waɗi pollumi jangdam école jaltumi kemmindimagu kono wonno mbiɗa hedde e kalifandi jinnaɓe ɓe nannimi caɗele kewɗe kono ittani yidde nde koye ƴiƴam woni mbiɗa ɗaɓɓira Allah mbiɗa yiɗi ɗemgal pular min iwi ɗon e mon ngel min gaare diwan ina wiye Mafondu kadi ko sukaɓe fulɓe finiyankoɓe kadi harbiyankoɓe aɓantoɓe ɗemgal fulfulde kadi golloɓe kadi gollanoɓe pular ha wawa ɓamtade e on saaha jinnaɓe men ɓe cali ɓe mbi en dutto école caggal nde enen koye men hakkillaji ɗiɗi beeli yo jomen ya fen pular noon ene wiya mbaggu fiyata hoore mum ma jafoɗon ko onon namdori noon sonno kode sagam taw wona ngal ɗon namdal namdi ɗon ni kono ko onon gaddiri noon jafoɗon mi noon no feewi kadi eɗen ɗamanima hettoy e ngan sanga o fitina e haare ene jokki hakkude men e jinnaɓe ngam yen dutto e lekkon kono Allah fodani pelliɗen nadde noon caggal nde ɓe gandi pellital men ɗo tolni ɓe goppiri en Allah yen janggu ɗemgal fulfulde woni tuggandim guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ngan sanga eɗen mbadda hen yana ummito en janggui ɗemgal ngal Allah rokki en fartange en bellitima hen ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati capanɗe jeenayyi e jeenayyi jafoɗon e ngan sanga kadi Allah rokki en mbaɗɗen kawguel keɓɗen karallagal seedantagal dowrowal ngam wonde jangguinowo to banggue ɗemgal fulfulde e on saaha eɗen dewi eɗen dewdi kadi eɗen kofni anduɓe men kadi eɗen disno kadi jambareɓe men e hatanteɓe leñol golluniɓe gendidi ɗum waɗi e nder dinguere hewɓe nde wonno sa woni almudo kala ɗo sernaɓe ma dilli dilloya toon kala ɗo ɓe jaari mbeɗa yaado e mabɓe ko tinmi foof mbeɗa heewi hawridde mabɓe e ngan sango noon almudel ngel sen ƴewtidimo ko gueɗe tettatiji tawtodirde
sabu goo komi pamaro duuɓi 2 gandal dawal tataɓal ngal pamɗuɗo darnde e pamɗuɗo kadi ni mbiyen hay ɓandu ɗum taki ngel laati almude leñol e on saha noon ɓe inni inde nde mate inde innade nde yaadi e ɓen innunoɓe inde nde walla ala ko inde tan woni ɗon ha hande ina rewa ɗum waɗi noon bandiraɓe jaafoɗon mosol ngol ene juuti yalla ɓuɓan tijani ilman mamadou sambourou barka an hewno wiide ni so wiyama mosol tan ma wonɗo hakkillaji kooti ɗum noon ceernam guelgal Fouta ma guelgal gamaji jaafoɗa ɗum waɗi noon ha hande mi ruttima konngol jaafoɗon min feewi mi yiiɗa sinkude nde wonno kala ko mbawɗa haalde haalir gam Allah ɗum waɗi noon sinno kode sagam tawana min haalata hooli min taw kadi ko anduɓe ɓe gondumi e nder leydi Mauritanie kadi anduɓe ɗo ndewmi min hooram ha woni fartange wawde jokkodirde ɓiɓɓe fulɓe ɗo ɓe mbawi wonde kadi haɓe mbawi bismade e nder jewte ɗe ɓe mbawi jogade ɗum noon guelangal gamaji mi rokkutima konngol. jarama Seydi Ba Pullo min beltanimama kadi bandiraɓe kala kadi nani kadi paami nde tawno so hoore hissi gandal woni hoore alay saago so tawi tan konngol yalti yimɓeɓe paama tigui rigui ko haalte ko Seydi Ba Allah jarama min paami tigui waɗi hen ko paminɗa amen hayso tawi woni a waɗi hen morlal jiire no fotiri foof ɓaade mbiɗa neɗɗo wawa haalde hoore muɗum kam so tawi neɗɗo nani neɗɗo wawa haalde hoore muɗum mbeɗa andi so haala ka haalama ma neɗɗo waɗa morlal jiire tan joni jinmi ko garten natnen yewtere men hande enen jewta ko fewti e caridi sen mbi caridi ko gueɗe kewɗe e kuccanɗe hakkillaji aade gueɗe kewɗe kuccanɗe windere nde gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kuccanɗe rendo leñol meɗen ha fewti so tawi en mbino rendo hande so tawi en mbino rendo holko woni rendo e holko saabi rendo wiya rendo Seydi Ba bisimilla ma. Eyyo Seydi Sall eɗen gandi so wiyama rendo ko rentude ko terɗe e ɓerɗe hakkilantagal miijo golle ɓamtoje mate rendo fof ko rendo so tawi ko namnal jabolu mum ko ala wona rendo fo rendo wona rendo kono kadi wonna rendo wona rendo sabu mbiɗen ko dental hakkilantagal e miijoji juɓɓuɗi bo jogiɗi fandare ngam ɓamtude e fawade e ngal gollal sabu sen teskotimo rendo ɓartiɗen koto banggue terɗe woni yimɓe mbiyen sabu ko yimɓe ɓe ndindi ɓe goni rendo ko rentude sabu ko dental namni sabu sen ƴeewi firo helmere nde tigui rigui ko rentude wadde noon ko rentude ko yimɓe ɓe dental yimɓe ɓe e nder dental yimɓe noon juɓɓugal jogugal pandale juɓɓude kadi ɓamtoje ha jomum en mbawa yarude yeeso gadda ko ina hisna guila e celle ha ken adda ɓamtare e nder rendoji jomumen haɓe mbawa wurdude hen sabu sen ƴewtidima e nder rendo wonko reddi toon ha heewi to guilay sen beelama mbiyen guila e ficciram golle en ha e ala ɗo haaɗi ɗum waɗi no mbiruɗani ko namdal ngal ko ngal udditingal kala hen ɗo jumpuɗen jaɓɓuɗen hen foof ene gasa wonde mawmo ko kedduɗen nde wonno kadi en mbawa yewtide ɗum foof kono eɗen gandi rendo ko mahhude rendo rentodiro rontodiro beele ɗum ɗon wawa wonde sabu sen mbi yo rentu rentodiro jafoɗon so tawi rentude nde ko so en koddori so yimɓe ma koddo nde ɓe gona rendo soɓe koddi e nder rendo gonɗo ɓe goni ngo walla so dental ngal renti ɓe ndentodira waɗodirde ko boni e haaldude ko boni e waɗdude ko boni ɓe dontodira kadi goto hen foof rentina goɗɗo o e saaha ko yii bonande fewde e muɗum rentina ɗum jertina ɗum wi ɗum aha ma dentoɗa sabu naggam o de to sa yaari keeto dekki ko warata en toon jum rento ɓe dontodira noon alay saago goto mabɓe foof adda e ɓernde goɗɗo o komo wawa rontorade e fimde tinde ruttade e jomiraɗo subhanahu wa taala ɓernde mum fiiɓo nde wonno eɗen gandi rendoɗi ɗi en mbiyata kanjum fof koɗi julɓe kono eɗen gandi ha tengti e rendo fulɓe koɓe julɓe saabu ala ɗo meɗen yiide e diwan fulɓe ɗe goni ha tenti Afrique jiiɗen hen suudu rewrutendu sanam woni ko mbiyeten ko église ɗum waɗi noon so en mbiyeɗen kala toɓɓere rendo alay saago jomiraɗo kadi yo en ñaaguimo yo sellin en sembin en o rontina ɗum e hoore mum kadi mbeyde ɗen ɗum ɓadade beele kadi mbawen moƴƴinde rendoji men nde wonno kadi ko en joomen aadi kadi fiɓiɓe ɗe tiiɗaɓe kadi aadi harminnoɓe jeeɗiɗi harmeji ɗe nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ari telli tawi ɗin harmeji jeeɗiɗi te kadi o tawiɗi ɗon o ɗacciɗi ɗon kono ɗum foof e waɗi noon fulɓe ko joomen rendo timmugo
jogiiɓe diine manoɓe jamaji gila e leɗɗe sabu kamɓe gaddanno leɗɗe mabɓe ɓe teena ɓe joƴƴina ɓe mbaɗa ɗum jamaji ɗum waɗi rendo fulɓe kongo rendo mahingo tingo tiɗunogo aadi jongen hurum jomen sababuji jonɗi gonɗi ɗi gonano bonɗi ɗum noon ceerno guelgal gamaji min ruttima konngol. a jarama Seydi Ba min beltima ha no fewi nde tawno ɓe mbi bawɗo mbaɗɗo ko waɗɗoto ko ina yooɗi ha no fewi sa yimɓe wawa mbaɗɗo so waɗɗima yani yimɓe mbi aha o yani aha tagui ɗum ko wawa mbaɗɗo amin paami tigui aɗa wawi oɗo banggue ɗum tagui bandiraɓe kala kadi paami kadi mbeɗa andi e boni mabɓe foof ɗo woni ɗo weltare ɓami ɗum ha no fewi caggal nde pamɗen rendo sañi ko e dow leydi rendo sañi ko weeyo caggal nde rendo sañi yimɓe taga mbaɗa e nder rendo enen jinno famde caggal nde rendo dari yimɓe ɓe mbaɗa e nder rendo ngo beele yimɓe ɓen arnoɓe timminde ngoɗo rendo beele rendo ngo timmiri no fotini timminirde walla rendo ngo timmani walla rendo ngo yettaki taw no fotini rendirde saabu so wiyama rendo ma wod ko golla walla wooda ko haala walla wooda ko wiya walla wooda ko waɗa beele tan ɗum e nder famuyema ceerno Amdel Leñol ɗum ne hol yiyande ma e nder hen e nder rendo. eyi senare wodani Allah takɗo binde o joom laamu ngu alda e gasde sabu eɗen gandi mata yimɓeɓe kubni aade wawa humnude aadi nde wonno aade timmani nde Allah tagata aade nde wonko o mankini mum timmi tan yo joomen yaafo en ko nelaɗo Muhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam ko on tan dañi e nder tago timmugo o timminana timmal mum o timmi kono aadeji kedi ɗi fof heddi ko ina poɗo kono ko Allah hoddirta timmal ngal wooda kono eɗen ɗaɓɓa nde wonno sabu sen teskutimo eno fulɓe mbiranno buuɗal yurmede fiɗi e binde gueno yo jaam ñallu haɗa cinsinƴe ma kaaɗi ayi eɗen gandi so en mbi rendo ha joni wadde kalti fof rendo fulɓe gonano ha sideji sabu eɗen gandi kamɓe koye mabɓe ko gonga wiyanomo ɓe ndewi leɗɗe ɓe dewi kaaƴe ko gonga mate ɓe ndewruno ɗum ko kamɓe wonde wofoɓe Allah ala ko Allah ɓe ɗaɓitanno beele ɓe jiiya Allah gonɗuɗo o goɗɗo o e on saaha kamɓe koye mabɓe ɓe ganda ɗo ɓe jaggi ɗum waɗi fulɓe kamɓe koye mabɓe koɓe hunde nde ganduɗa mahinde tinde tiiɗade aadi sabu jaraniɓe on saaha konngol ɗiɗi ɓe mbi maɓe cottir ndimago e biigi e sagataɓe gam andudeɓe Allah e rewdeɓe Allah mabɓe o taw kadi ko Allah goɗɗo o sabu wonde ɓe ndewi nangue ɓe mbi Allah haɗanɓe rewde Allah jahowo ha ɓooya majja en gandi wadde rendo fulɓe kamɓe koye mabɓe kongo rendo mahingo kadi tingo tiiɗago aadi ko woni hoɗum ko hakkude ko jomiraɗo subhanahu wa taala adaniɓe ko yoɓe ndew ɗum kadi e nder dewe Allah eɗen gandi koɗe kewɗe gonɗe ɗe gona bonɗe ɗum waɗi fulɓe ndewiɗe so tawi ƴewtinama e nder rendo hande yo jomen yaafo en ala ko ñinɗen pular noon hino wiya hay goto en jopaki ala goto foof halta ko yiyande muɗum eno yiiri e nder rendo muɗum en hande wonno ma jafoɗon rendoji ɗi nan nattodiri won pene kese dañaɗe won kadi lowte kese nattuɗe nder meɗen woni hen jiiɗi woppinde en koko joguinoɗen ko woni hen jiiɗi ko heptude ko joguinoɗen ko kono ɗum foof e wade noon ittani so tawi Allah no luɓri en leɗɗe mamaji mawɗe gurɗe ɗe yo Allah ɓoynuɗe jeese men woni jinnaɓe men ɓe hohoɓe diine e aada ɓe kadi tambaniɓe en islam o ha wawi yettade ɗo jottiɗen ɗo ha mbawen yettorade Allah takoɗo en o ceernam konngol artema a jarama Seydi Ba ceerno Leñol mi wiyata Almudel Leñol mi faami caggal nde pamɗa rendo yahata ko e dow kodki kadi ko rendoji takkodirɗi mbawi yurtodirde piine ɓaade en mbawa haalde rendo gaga en kalani pinal caggal nde rendoji jultodiri rendo foof so renaki e pinal mum walla rendo foof so renaki e kodki mum walla rendo foof so renaki e fina tawa muɗum beele so rendoji jultodiri neɗɗo o nangtaki e ko jeeyi beele so renaki ko jeeyi ko moɗetake hande noon kalten koye joom hakkillaji en walla kalten koye joom miijoji en jobot tan en gona memoɓe bisimilla ma Seydi Ba. eyyo Seydi Sall sikki ala no mbiɗen ni tan saabu eɗen gandi rendo e pinal sabu so wiyama neɗɗo alay saago jogo pinal e nder pinal ko adi pinal o jogoto ko needi mahi neɗɗo kadi alay saago jogo somo yiiɗi jogade juɓɓudi moƴƴiri gila e banggue diine muɗum hata banggue rendo muɗum alay saago jogo ko wiyete ko needi
wadde so tawi ƴeewen ha joni tugginden faade joni ko on tan waktu heedi kadi ganden moni fof yo ƴeew takde e fodde hakkunde muɗum e ɓiyum beele ina wawa waɗande ɗum ngorodi moƴƴiri ko wiyete ko fondation beele jomum wawa dañde o ngorodi moƴƴiri tawi so mahama fawama e dow mum ɓaali tawi ina wawi tidde woni needi e nder needi sen teskutima tigui rigui ko needi jogoto yuɓɓo tambo neɗɗo e hoore muɗum ha wawa renande ɗum pinal mum saabu sa joguima needi a yuɓɓi an hoorema ma jogo gacce ma won kayiɗani wadde ma wan ka waɗani nde wonno so neɗɗo ala needi o ala fodde o ala hurum kadi ala ko wawi wadde ha wawa moƴƴude kadi ala ko ronki wadde nde wonno o ala kino wawa hadde ɗum wadde yo jomen yaafo en ala mo juupiɗen mbiɗa heewi wiide e nder gurdamam yo Allah yurmomi noon yaafomi min e mayɓe julɓe kala e kadi wurɓe kala nde wonno so neɗɗo wiyama ko jambaro mbiɗa teski to banggue hakkille mum wonko usti saabu kala neɗɗo cuusɗo wiyaɗo ko jambaro wonko manki saabu kala ƴoƴƴo ma wonko renti ma wonko waɗani saabu ladde dunita ɓisnat ceernam so en garti e banggue pinal ko gonga en calaki kay tawtodirde e joomen pine en calaki kadi mahodirde e joomen ganni kono kay mo woppi bamum noon e yimre nde mbiɗen mo woppi bamum jagge baba goɗɗo ñande joom baba arani baba ronko bamum kono bandiraɓe so tawi pooli ndendi wibjo siɗi ndiwoyude ndiwdu kadi en paam goto fof wonko jogui kene nafa goɗɗo wonko jogui kene usto goɗɗo wadde en ƴeewat e nder moƴƴinoje hakkude rendoji ɗo pine juljultodira taw ene waɗi nafooje ha tinki e rendo men enen julɓe nde wonno wonko jigani en pular kay ina wiya gujjo yiɗinande ko o mawni koyɗe kono yiiɗa wiyede kowoni o yooɗi ha ubba nde wonno so tawi goto men fof ƴetti pine goɗɗe ɗe so tawi pinal muɗum ngal yuulingal te ko pinal farnotel ngal hanki wiyeteno ko so yuuɗi ko hay pullo yo bandiraɓe jaafa noon kalɗen koye mbaadi kuptu dindi en kalɗen koye nder ɗemgal pullo sabu sen mbi pullo ko leñol pular ko ɗemgal wonki leñol ko pinal e gandal jafɗon garten toɓɓere nde nde wonno so tawi wiyanoma yuuɗi ko hay pullo so wojji ko hay pullo juuti sugundu hay pullo ko o suusi hay pullo wadde pullo ina foti farnade e mbaadiji ɗi kala ina foti kadi darade darde dolnude kadi jogo kadi hujjo labtuɗo ngam wawde wadde kala ko ina ɓamta ɗum kina ɓamtana ɗum pinal mum taw yaltani joɓɓude diine mum ɗum waɗi noon min banggam min ma bandiraɓe jaafo alay saago kala ɗo mbawɗen yaade gartaten koye diine nde wonno nde Allah tagui en nde tagui ko yen ndewɗum ɗum waɗi noon alay saago enen koye men tengtinen ɗon kala keɗen mbawa wadde tengtinen ɗon dewe Allah ɗe ha laaɓa ceer ɗum noon ceernam mi rokkutima konngol a jarama Bapullo min beltanimama han fewi ceerno leñol walla mbiyen almudel leñol en mbino nane hande en jooboto en gona memoɓe tan nde tawno saaha foof enen paami ko hakkillaji kaldata kadi ko miijoji ɓetodurta e saaha no ceernam guelgal Fouta Diaysode Amadou heewini wiide a haali nane konngol mbiɗa ñande babiraɓe dawi fondede ñande babiraɓe dawi yaltinede boni foof yo addu bamum wadde hande garten enen jiiɗi nadde caggal nde pamɗen renndo wawa yaade gaga yadani e pinal wadde so tawi en mbi pinal ngal ɗon pinal ngal ganduɗa ko biyetegal pinal beele ko pinal ɗemɗe walla ko pinal golle ko hollum woni pinal seydi Ba bisimilla eyi so tawi en jaari to banggue pinal e fannude jonɗi kadi gonɗi pinal to banggue golle ni ko adi fof hade golle mbiyen pinal to banggue ɗemɗe pinal to banggue ɓornuki pinal to banggueji fof kono alay saago e nder hen fof kadi ko ɗum rendoji e nder pine saabu pine koɗe cariɗe won yaaruɓe pine ɓamtoje won yaaruɓe pine ɗe ganduɗa koɗe pine weeyo ɗe ganduɗa ɗe jeeta koɗe mematako kono noon eɗen jogui pine labtude kadi kirjinoje rendoje ɗi haɗi mbawa ɓamtade sen teskutima tigui saabu pinal e ɗemgal saabu ɗo joni sen ƴewtidima ɗemgal fulfulde wiyama pullo sen ƴewtidimo e wonande wittiyankoɓe ma bandiraɓe jafo tigui rigui saabu ko kalaten ko koye nder ayawo kadi ina gasa wonde ma hewɓe ketto en ina wawi ma wonkoɓe joddiri en kono en ñaguimoɓe yafuyo enen koko nanɗen ɗum woni ko kutortoɗen walla ko jiiɗen yogo ko ɗum woni kadi ko kewten haalde alay saago ko hunde windade yiyande saabu sa joguima pinal fawi koye ɗemgal so ɗemgal windaka janggaka ngal ɗemgal majjata wadde ko ɗum pinal alay saago ɗum ren ɗum ko pinal ngal foti rende ɗum waɗa ɗum gallol howo ɗum wona gallol wadde e nder gallol ngol alay saago waɗa damal ngal firti ko hunde nde ande ɗo ɗo natiri ande ko yaltata ko holɗo yaltiri wona ka eɗo tullira fof ko yaltiri ala wonko taki suudu wonde suudu sen paami tigui rigui wadde pine ɗe alay saago koɗe juljultodirde to banggue fannu to banggue ɗemgal ngal to banggue gollal e banggue darde alay saago so tawi a golli guilay sen jewtidima pinal ina rewre to banggue pinal ngal ko dinguire joguino ɗen
ko han ko addi ko wiyete ko université hanki jogino ko mawɓe anduɓe bismatonoɓe tandaɓe maɓɓe e nder cuuɗi walla e dingiri mbiya yo joomum en jooɗo kuɓe pooye ɓe gono e tindude ɓe tindinoje naftoje janngo e jam so joomum immima ɗon e ngal dingiral sa hawre mum hay so tawi o meeɗa nadde duɗal école ma andu oɗo wonɗo ekki ha waawi lelnu cañu konndi laaɓɗi ha e ni to banggue ɓornugal ngal ay pinal feeñi wadde hay to banggue ɓornugal saabu ina teske to banggue rendoji guila e ɓornude jaafuɗon eɗen jiiya so tawi pullo ɓornima ga min kam kalam koye woni rendo ne waɗi ɓornide ɓorneteɗe sa yiiɗi aɗa andi joomum wona pullo ko ma o sawto tadi banggue en kalin pinal nane mate neɗɗo to banggue pinal muɗum so tawi o wayli ɗemgal mum bayluɗo ɗemgal mum ina haasi wayli jaɓɓal mum bayluɗo jaɓɓal mum ina haasi boppa leñol mum bandiraɓe joppaki hay goto noon ko ella rendo gonɗen e jangtade konngol Ibrahima Oumar Kane heewi wiide ɗum waɗi kala ɗo kalɗen alay saago ciftoɗen bandiraɓe muni fof wonko haalno ɗum waɗi haalnoɓe haala mabɓe yolata ko majjata ɗum waɗi noon goto fof wadde yo jagguɗo jaguiɗo wadde pine ɗe ganden e mbadiji kuptidindi pinal ala ɗo yilortako pulal ala ɗo memortako wadde pinal ko ɗum hunde lowre nde ganduɗa so tawi ko gueso mo so renaki hay so remama ina haasi soyat ceerno jarama Seydi Ba mbiɗa soyat ko soyi noon hewani naftude saabu hay sonno ko neɗɗo jaabi ko guesa muɗum nelanama wiyama ar guesa ma sooyi sa renaki baɗon guesa hay so tawi woni ba naftoyi ba naftano noba foti naftirde joom mabba wadde en kaali haala pinal sen mbi pinal ma won wonɓe e alɗuɓe leñol walla anduɓe leñol walla wonɓe e leñol haɗa en garde anduɓe leñol walla alɗuɓe leñol beele pinal jeeyi pinal tan ko jangguɓe saabu joni nani joni kalɗa université kalɗa wonande janggoɓe yoga e janggoɓe pular ha ko fewti e enen lemsuɓe haaloɓe beele ko ɓen tan jogui pinal walla ko ɓen tan mbawi tambade pinal walla ko ɓen tan goni finɓe Seydi Ba eyyi pular hina wiye heewi mo janggi tawi finani heewi mo fini tawi janggani nde wonno woni hen hewɓe mbiyata ko ma neɗɗo janggo fino pular noon wonɗo ina haala walla rendoji men ina keewi wiide kaari de ƴewtanno way uddade ille o janggani jangde e pinal bokkodirani ina ɓuura moƴƴude noon way kono gueɗe ɗiɗi so tawi neɗɗo yooɗi o yonte to banggue garten ha joni koye to banggue jangde mbiɗen e pinal wadde alay saago so tawi jomum janggi ina moƴƴa kadi o wona pinɗo won noon e nder jangde mum so woni pinɗo o ɓurata feƴƴitade o ɓurata wonde jaƴƴo so neɗɗo janggi o finani omo heewi wonde yo joomen yaafo en bandiraɓe jaafo o wona looɓɗo o wona kadi mo wona ganduɗo aduna no feewi kala ko wawi haalede o sikka mata yimɓe goni koye mallude ɗum kono so woni jangguɗo o woni pinɗo o wona feɗɗotiɗo o wona bawɗo wurdude aduna o no weeyo ngo waylori foof taw wawi yadde rendo ngo ɗum waɗi noon e nder banggue rendo ngo ɗum waɗi yo yimɓeɓe yo paam wonko serndi jangde e pinal kono kadi yoɓe paam ko gueɗe ɗiɗi mbawode yadude way kono neɗɗo wiyede yontede e mbadi mum kuttodindi hol timmal ko timminde jontaɗo ha wawa timmude ko ɗum waɗi wona toon paaɗen ko yiha hande ko to banggue jangde e pinal wadde ko ɗum gueɗe ɗiɗi certuɗe kono noon kadi gueɗe ɗiɗi ɗi jaadode ɗe potani sertude so tawi jomum o ronkani yo gandal ngal e pinal ngal yo tawde walla yo jangde nde e pinal ngal tawde walla pinal ngal e jangde nde yo tawde nde wonno ko nden jomum wawata ɓamtade kono so en teskotima tigui rigui heewi nden ɓe janggani kono finɓe kono sa yi jomum en cikkani mataw koɓe jangguɓe jangde dowrowre tawa jomum meeɗa nadde ni hay duɗal meeɗa wadde nde wonno jogui ko wasiyaji moƴƴi lobbi e jomum wawata hollude jomum ha wawa wonde sen dokki yeru seeɗa sa ƴiwtidima e nder rendo hande ɓiɗɗo nehiɗo woni neɗɗo pinɗo joom needi so tawi ardi e neɗɗo mbo finani taw ko jangguɗo ma taw rendo ɗiɗi certi go'o oyto mbo janggani pinɗo o so tawi o naati nehiɗo o so naati e nder rendo adi foof haade mum salminde o ƴewata ko hoɗo darato ma o ƴeewa ɗo yaɓɓata ɗo ha o haljita nde wawa salminde oyto noon ƴewata ɗo yaɓɓata ɗo ƴewata koko o woni ko kono so tawi ko banggue rendo bandiraɓe jaafo tigui rigui nde wonno so wiyama almude leñol so tawi namnama wone namne so tawi jabaki namne de oto jomum en ñawiru wonde oɗo wawa haydara ko gonga o wawa kadi eɗen koddiri kadi o wawa kadi eɗen ñaagui Allah noon mbo haɗata o yo Allah simminan en sellinan en sembinana en o ketki men rokka en naftorade kala jewte bawɗe nafde e rendodi men kala ɗum noon ceernam mi rokkotima konngol a jarama Bapullo min beltanimama ha no feewi ɗo joni en jaltani pinal caggal nde gonɗen mbiɗen ko e rendo noon alay saago so naati natana pinal natana coñce natana gurdam foof ɗo ko ganduɗa ina tawe e nder rendo ko ganduɗa ina tawe e nder pinal Seydi Ba
en kaldani ɗum noon no mbiɗa ni wonde ɓurde janggude ko gonga en janggani so tawi gande ina jeeye enen kam ko caggal guerten so tawi kadi haala mawka ina haale enen kam ko caggal garaten kono noon so tawi kadi Abouyar Penda Thiam wi o wi so haala yonti yo haala nde foti nde haalede ɓaade hande aduna o yonti tolnima tolniɗo wadde enen jiiɗi namnade wonande onon wittuɓe hande tawaɓe hanki pinal hanki e pinal hande holko serndi ɗe pina ɗiɗe saabu heewiɗo kalɗa e mawɗo walla kalɗa e mawɓe wawɓe moɓe ɓe mbiya minal pinal amen hanki e pinal moon hande jiidani te jiidani ɓe ganduɗa sa ƴeewi ɗeɗo ɗe pini biyeteɗe jiidani guertogal kañum jeeyi ɓoccode walla ɓoccode jeeyi guertogal wadde ɗon te guertogal ngal kay jibini ɓoccode ɗe kono kadi ɓoccode ɗe kadi jaldi koye nder ɓoccode ɗe kadi jaldi koye nder guertogal ngal wadde so guertogal ngal wi ɓoccode ɗe min e ma en nandani holko guertogal ngal yiiɗi wiide ɗon walla hol guertogal ngal yiiɗi sifnade ɗon en seydi Ba bisimilla ma. eyi eɗen gandi so on banggue so rendode ɗiɗi nden ndi ɗi jiida pine alay saago ko pinal ɓurgal hen ɓamtade foof heewi moɗorde pinal keddingal ngal hoko taki saabu seɗen poɗodira ɓoggol an ɓuurimi doole ina haasi ɓoggol ngol hotat koye juuɗe ma kono holko sabato ɗum ko jogade jinnaɓe yuɓɓuɓe bandiraɓe jaafo alama jinnaɗo mo yuɓɓani kono kalɗen koto banggue maadi e tago ko Allah noon andi ko woni hen ɓuural ko wadde yo Allah waɗanen ɗum waɗi so tawi jomum en koddi an pinal ma ngal ɓuuri pinalam ngal lollude ɓuuri pinalam ngal ɓamtade wadde alay saago an hoore maɗan ma foɗɗu hoore maɗan pooɗarami ha moɗami e nder pine ma saabu wonɗo tawte nder renduji kewɗi e jiiɗa jopade noon leydi walla jiiɗa jopade hinde ala ko ɗum e nder renduji kadi nder renduji fulɓe ina wawi taw ina tawe ga ɗo e nder ndendande islamiyankore Mauritanie ina wawi taw ina tawe leydi Sénégal ina wawi tawi ma tawi leydi Mali e ko nandi hen firti wadde enen en jopaki hay goto kalɗen ko ella rendo firti wadde alay saago jomum jogo ko wiyete ko maadi ndi woni hoɗum ko jinnaɓe ɓe mbasi to ɓiɗɗo o needi ndi e pinal woni en kaali haala needi alay saago ɓiɗɗo neho nde wawa nanode jinnaɓe mum wadde pinal ngal wawa mo haade hen jinnaɓe ɓe jeeyi ɗum on ɓorno woni ɓornude jeeya ko e leñol jeeya ko e pinal leñol ngol ɓe mbiya ɗum woto min jiitu nde wonno neɗɗo ina teskore pinal ko jelgal wadde alay saago neɗɗo o sa yi nayi kay keewi e nder ladde kala nogge nga kawruɗa won jaygol waɗa taw jiida e jaygol gongol ngol ittata en mbawi wowodirde kono noon so tawi woota hen foof arti fatat ko jofde mum ɓe mbiye baldi mum ɗum waɗi noon wadde ɓiɗɗo o yoɓnate ko konnguɗi moƴƴi cañiɗi lobbi bawude addude ɓamtare ha jomum wawa naftorade pinal mum ngal reena ɗum so tawi a ƴetti pinal jannal e iggani ɗum ladde addi e nder wuro ma mate holno jinnaɓe maɓe walla rendo ma ngo so tawi jinnaɓe mbayi kono jalluɓe ni holno ɓe mbawata jaggirde pinal ngal gadɗa ngal wadde ɓe mara ngal ha ɓooya ngal wonto boros jaafoɗon ngal jeyte e nder leñol ngol ha sikke ma tawni ko leñol ngol jeeyi ɗum waɗi noon bandiraɓe ma jaafo tigui rigui saabu alay saago jafno ɗen nde wonno ko noon Allah tagiri en mi anda holko taki eɗen jafno kala saaha kono noon ma bandiraɓe jafno jaafo en tigui rigui kadi ɓe gaccani en hakke en haalirte ni ina wawi taw welirani ɗon noon ɗum noon ceernam mi rokkotima konngol mi anda so tawi mi jakkimi namdal jarama tigui Bapoulo a jaabima kadi ndano neɗɗo wawa haalde ko ɓuuri hakke miijo muɗum neɗɗo wawa haalde kadi ko ɓuuri hakke gandal muɗum ko hen tan neɗɗo yarata min jettima min jarima han feewi min bismimama e saaha kala e yewtere ma addu miijo ma en paami ina yaada e radio dingiral fulɓe radio Safina FM ina yaada e radio dingiral fulɓe taw ko e yewtere addu miijo ma e saaha kala min beltanima hen han feewi Seydi Ba garten ha joni e pinal so tawi en mbi pinal en paamat jangde waɗata pinal walla pinal o heewi yaadude ko e jangde beele wadde so tawi golɗon leñol walla goɗon renno ganduɗa so tawi ngo janggani kanko ne ngo yiiɗi fanorade pinal maggo beele ma ngal ɗon pinal ƴellitto no foti ni ƴellitirade walla kadi so tawi renno ngo wittani walla so tawi renno ngo awani no tokaram Ƴeysa Amadou guel ngal Fouta heewini wiide mbaɗen awa bonguji beele ndendinelɓe bibje meɗen ko woni e beydel maguel wawa beele ma wawa rendude mbawen ɗum yaltinde wadde so tawi ngoɗon renno ngo rentani so tawi ngal ɗon pinal hawraka ɓe jiiɗi yettade ɓe puɗɗo yettade beel maɓe jetto Seydi Ba bisimilla ɗiɗen ni rendo ngo kay alay saago pinal koma hurle saabu ko adi foof pinal awete fuɗo reme rene waɗane galle kadi so wufni wufti hurne e on saaha soñe mofte yiɗi wiide so tawi neɗɗo e hoore mum no mbiruɗen guil idan ni so tawi neɗɗo o joguima pinal muɗum e ngal anda ko ngal pinal lobbal ko ngal pinal kanŋe labtuɗo wadde alay saago jinnaɓe ɓe guila suko omo woni suko ɓe ndeno ɓe tambo pinal suko o
ha wawa naftude hoore mum o anda ko nafata ɗum ko e on saaha ma o andu ko jinnaɓe ndeniranno ɗum ko pinal mum e ko ndentodiranno ɗum e nder pinal mum saabu pulaar hine wiya o ladde dunita ɓesnat yeru sen koddori e nder yontoji hande aduna o yo bandiraɓe ɗafa joni mbiyeten komo aduna ɗalle hande sukaɓe rewɓe e worɓe koɓe ɗaɓɓa yoɓe jawdi ngongalu ngo ganduɗa yo ngu ardu en jaam wadde e nder hen ma goto foof nokku pinal gongal taw jeeya ko e nder mum sen koddori ko wayi hen no Ibrahima Oumar Kane foof so tawi yalti yeehi toon to leydi Farayse walla Amérique e ko nandi hen ma janggo ɗemɗe tubakoɓe yanto e ɗemgal tubakori nde o janggatno haade muɗum yande toon wadde so arti ina haasi ina wawi wali jikku mum kono wona kam jopiɗen nde wonno ko dinɗagal saabi ɗum waɗi so tawi neɗɗo e hoore muɗum e nder rendo muɗum gongo woni ngo alay saago reena pinal mum pinal renete mo renani pinal mum ala ko wawi hissude mbo hisnani pinal muɗum wawa rende ganni mum mbo renani ganni mum wawa renani sirru leñol mum alay saago neɗɗo o wawa jogade ɗum saabu koma ndena pinal ngal ko alay saago so en kaaligal en ɓamtat ngal pinal ina tawe toon to banggue ɓornugal pinal ina tawe toon to banggue morol pinal ina tawe toon to banggue puddi pinal ina tawe toon to banggue mimbi en kadduki mbadi kuppidindi guila e ɓornugal paade ha e ko nandi hen ko ɗum addanta e nder pinal ngal jomum yiire heptinire ɗum waɗi jomum yiire ɗum jaggire ɗum sen kodiri en jopaki hay goto won yimɓe hewɓe ummotoɓe ɗo jaa leyɗele goɗɗe gadda toon pine mabɓe ɓe tawi ɓe toon taw gowani yiide ngal pinal beltano jomum e ngal pinal dokkoɓe jeenaji mawɗe ɗum waɗi noon hunde noon ko woto ko maayi war ko wuuri kadi woto ko wuuri kadi wi ina tefto ko maayi ɗum waɗi joguiɗo ko tiiɗi joguiɗo cañu joguiɗo witto joguiɗo gurdam mum timmuɗam on o fotani wiide kam hoore muɗum ombo rewindo gurnameje janane ha woppa pinal muɗum o woppa ɗemgal muɗum kadi ni o woppa saɗi kotki muɗum woni guila jinnamo e ko nandi hen ɗum waɗi noon bandiraɓe kadi jaafo ha joni sikki ala yafuya o kam ko dewaɗo tan Allah andi noon holko saabi ɗum noon ceernam mi ruttema konngol hayso tawi kadi ko ɗum tawngol jarama Ba Pullo Seydi Ba min beltanimama ceerno leñol min mi wiyata almudel leñol sen mbi pinal ma won biɗo pinal holno windirte walla holno foti kelme goni e nder pinal ma won biɗo pinal holno windirte walla pinal holno foti kelmeji goni e nder pinal caggal nde pinal ari holko pinal yinno yaade walla holko pinal yinno famminde caggal nde kalɗa ko holko mbiyata hen ceerno guelo ngal eyyi sen kaali haala pinal waɗi sen kodiri pinal waɗi ko alkule joyyi sen mbi alkule joyyi ɗe so alkulal pangal mbiyeten ko fellitɓe famɓe firɓe firtoɓe o pa o ha joni mbiyeten ko farnoriɓe alkulal fa ene wonta pa ene wonta fa farnoriɓe wadde pine mabɓe e ganni rewtiɓe jinnaɓe mabɓe e aadaji e asli kamɓe koye mabɓe ɓe gona bonnoɓe inde mabɓe kay e doggol naati te yaltata nde wonno ɓe notima islam ko adi ɓe mbi duuɓi ujunnaji joyyi ko adi jibinade annabi Isa ɓe mbi duuɓi temedde joyyi ko adi jibinade annabi Isa bandiraɓe jaafo wadde ɓe goni nelaɓe e nder leñol mabɓe gam tabatinde nelal mabɓe timmugal ɓe ɗofto e diine ɓe ndeno hurumaji saabu fulɓe mbiyanno harmeji jeeɗiɗi so tawi ɗi ƴewtidama e nder ɗin wonkuɗi pirata wadde fulɓe koɓe joomen cañu e ganni laaɓi a o to banggue pinal sen mbi a o ko Allah mboɓe ndewata ɓe gopata ɗum te ɓe jaaɓi jamiroje mum ɓe koddiri kala ko wona ko ummoride Allah hay hunde ɓe gonɗinani so wona Allah ɗum waɗi laa o laabti laabi ɗi ɓe ndewi eɓe ɗaɓɓiri Allah nde Allah kadi rokkotoɓe pandale moƴƴe lewto to aljannaji beele toon ɓe gona toon hoɗɓe ɗum noon ceernam jafoɗami jarloɗami pinal ko lowre nde ganduɗa hay goto o walla min kam sengam mi wawa wiide mbiɗa wawi firde ɗum ha laaɓa cer nde wonno ko hettiyankoɓe anduɓe ɓe hakkillaji diɗɗi koye kisɗe goni toon ɗum waɗi ceernam mi ruttima konngol miɗo wiya Allah teddin tedduɓe a jarama Ba Pullo min beltanimama ha no fewi tumande piranɗa kam min e hooram pinal kolliɗa kam ko alkule joyyi goni hen alkule ɗe hen alkulal foof enen gandi wonko firata enen gandi alkule hen alkulal fof kadi wonko janggata wadde caggal nane e nder konngol nde tawno mbi ko haala addata haala ko kadi koye haala kadi yewtere dañete caggal nde mbiɗa nane wonande wonɓe ganduɗa wonɓe nder galleji ine ponno fanorade pine mumen ɓorno ko famɗi
walla ɓorno ko timmani walla kadi ha garɗa kadi e ɗanniyankoɓe meɗen wonɓe caggal leydi ɗanniɓe woppuɓe galleji goppi sukaɓe ina gondi e rewɓe beele ɗon tan so ɗemgal renaka ɗon walla so pinal renaka ɗon walla so hunde fotani ɗon toppiteɗo nde fotti toppitede beele ban guesa ba wawata ñayede caggal Sidi Ba. eyyi eɗen gandi no heewi wiyeede ni tan so cukalel hoyi yo totti yummum so neɗɗo e hoore muɗum jibani ɓiyum kay e nder galleji walla hoddiɓe yaltuɓe waɗɓe woɗɗuɓe ni omo foti farnorade ni o farnina ɗum ko jeeyi ko saabu pulaar ina wiya sanne ndeƴe tan won iwɗoɗo wonno wadde so tawi paɗe ɓeydani darde potani ustude so tawi an hoore ma kay a haɗaka ɗannade a haɗaka yiilayade a haɗaka haydara kono kay ne ɓiye o e mbadi moƴƴiri so ɓiye ñammin ɗum yarnu holtin saabu sa nehani ɓiye o ma yiɗɗoyi ɗum nede tawi kam hoore mum o rutto nema saabu pulaar ina wiyo nehe ɓakke gila nangue ñawlani ɓuccu loocol gila lootike kecci wadde cukalel foti mahede ko guilay e nder suudu kadi rentine rontine kala kene adda ɓamtare muɗum e nder rendo muɗum ɗum waɗi eɗen ñaagui nde kamɓe koye mabɓe nde goto hen foof kadi wawata andude holko wawata waɗande ɓiyum nde yoɓe paam kadi neɗɗo ne jogui hakke e ɓiyum saabu neɗɗo so nehani ɓiyum ina jogui hakke muɗum ina fawi e muɗum ha no fewi nde wonno ɓiɗɗo ma nehe ɓiɗɗo noon nedi mum wona jogade lotul tan aɗa fewi a ñamminat ɗum jarna ɗum kala ko yiiɗi waɗan ɗum ha heddi noon e gueɗe bonnoje woni gueɗe bonnoje eɗen gandi aduna hande yo bandiraɓe jaafo hande ko aduna kesam hesago han holko ɓiɗɗo funtirte ko téléphone ngaji e télévision ngaji e récepteur uji yo jomen en yaafa en bandiraɓe kadi jaafo en nde wonno goto hen foof wonko funtirte ɓiyum e nder ko funtata ɓiyum ko o anda ko komtaɗo saabu kamɓe adduɓe ɗen ɗon gueɗe ɓe mbi onon julɓeɓe mami addu mamin gadde e moɗon ko ɗon mbawa welsidirade diine moon ha waktuji ɓenniri on idan wonno ko carte jomum en nde wadde carte ha neɗɗo salmina ɓe calmirta ko waktu yon taw ɓe julta ɓe dutti ɓe gaddi nder pinal gongal ngal ɓe gaddi ayawuji kada wawa yiide hunde ɓe ndewi ɓe gaddani yimɓe filmuji ɓe gaddani yimɓe baluji neɗɗo rewa yebde bal taw ko waare nayere ene wullodira ene yeddodira e sukaɓe wadde hande kalten ko pinal ay wadde ɗo pinal so mawɗo rende sukaɓe saabu hanki mawɓe ene jogui ɗo ɓe joɗoto sukaɓe ɓe jogui ɗo ɓe kaɗoto e mawɓe ɓe kewani rendude jonde wadde so tawi ko banggue pinal hanki ngal ɓuuri yoɓɓude ɓuuri sañade moni foof ina andine bamum ina andine bawɗo bamum ina andine kawmum ina andine kawmum kono hande noon ko aduna o koko hawni hawtodiri e hoore muɗum saabu somi fi ɓiye tan wiyete o holko fiiri ɗum mata ko yawol mata ko galle men ɓuuri galle mabɓe yodde ko ala neɗɗo fiirata ɓi bandum walla ɓi sehilmum walla ɓi miñum gam andi ɗum ala ɗum waɗi noon bandiraɓe en ñaaguimo yo Allah waɗ en rutta en e ɗowdi hanki ɓoyen ɗuwade e ɗowdi ɓen ɗowannoɓe ndin ɗowdi ceernam mi ruttima konngol a jarama Seydi Ba en nani en paami ɓe hanki ɓe eɓe hande ɓe gona gotum wadde so tawi en gartino ɓe golli ko mabɓe ɓe pewndi ko mabɓe ɓe jonni ko mabɓe wadde oɗo yonta mo ganduɗa oɗo yonta gonɗo e saaha muɗum oɗo yonta gonɗo e rendo muɗum oɗo yonta gonɗo e pinal muɗum wadde pulaar ne heewi no wiide mawɗo lelo yiya suka daro yiyata holi janggo oɗo yonta e ngoɗo aduna e oɗo aduna jultodurɗo saabu hande dokkodiren yeru seeɗa haɗa leydi Mauritanie jooɗi e nder suudu ma mbiɗen ɗo e leydi Sénégal jooɗi enen mbadda yewtere wadde ɗo so tawi hakkillaji ɗi pamodurani walla miijoji ɗi gondani holi janggo ɗo Seydi Ba ɗo alay saago kono mbiruɗen ni tan keeri kaɗani yimɓe hoddude saabu pingal toon fof ko ɗo ñallata kala ko fini ɗo ko toon ñallata wadde ko enen koye men caggal nde en gandi caɗele goɗɗe ma gonnoje ha gaddo men boros ko wiyete vedis ko ha wawa bonnande en ko joguino ɗen ko wadde enen koye men poti yurnitade koye men caloɗen ɗum ɗon mbasen ɗum riwtude ha enen koye men jiwten ɗum ha ɗum yalta en taw eɗen maahi e joɓɓude taw ittani eɗen kutoro ɗum ɗon sen ƴewtidima ga e nder banggue leydi Mauritanie en mbadi kopto dindi minen koye amen ga to banggue rendoji kewɗi banggue ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ga ɓe kadi hay goto mi ñingani kadi hay goto mi jopaki koɗo pine dentuɗe kono noon wonɗo pine ɗe ɓuuri mon mottodirde kadi won pinal fulɓe ngal ko ngal moɗa ngal sowno ngal ɓuuri wawde feeñde tan ko banggue e to sen beelama mbiyen to banggue rendo ko wayno hirde ina waɗa walla pinal ina jogori hollirede ko ɗon heewi wonde kono so tawi woni tan e nder rendo wurago ko wayno o darde tan ɓolde
heewani ɗum yiide wonni e galleji yo joomen yaafo en hay goto en ñiŋani kadi hay goto en joopaki hande ayta galle he ni a sikkata joomum ko fulɓe nde wonno o koɓe hulɓe kadi ɓerɗe mabɓe kadi koɗe fulɓodiraɗe ha ɓe mbawi hulde ni ko woni mabɓe ko saabu an babiraɗo ma wi ɓiye yo wano moƴƴi sokhnajo o ma debbo pullo mo wonduɗa e galle fasma mo pasineɗa o ittuɗa ɗum e fasɓe mum gadduɗa ɗum e nder fasɓe ma o on ruttoto fasno ɓerde ma e yeeso fasɓe ma holko saabi ɗum nde wonno saabi ɗum o fotani waɗde ɗum o fotani o wima ñande foof sañino ɓoggol nde wonno ko gonga ñande foof sañino ɓoggol ko ɗum addanta jomum kadi dañde ko wiyete ko loggol ɗum waɗi neɗɗo ene foti rentade ene foti rentinde ene foti jertinde saabu jomiraɗo subhanahu wa taala wi onon fof goto mon fof ko gaynako janggo ma namde gaynanteri muɗum wadde goto fof noon ko gaynako janggo ma namde gaynanteri mum neɗɗo ene foti andude reena galle mum reena hurmaji galle mum o ɗofto diine Allah ɗe yamiri ɗum ɗe o ɗofto nelaɗo mum de sallllahu alayhi wa sallam beele saño janggo pinal mum wawa yarude yeeso sen ƴewtidima hannde hakkude leyɗe ɗeɗo kodduɗe woni leydi Mauritanie e leydi Sénégal sen ƴewtidima pine gonɗe toon kala pinal gongal toon nani ga ha tengti enen fulɓe hani e banggue e dunde Afrique 16 ɗo fulɓe goni mabɓe ɓen ɓaleɓe ɗo ɓe goni kamɓe koye mabɓe hawri kamɓe koye mabɓe pine mabɓe koɗe gotum wadde ɗo ɓe poti ko teddude ɓe teddodira koye mabɓe ɓe kurmodira kadi goto e mabɓe foof kadi wawa o tambanade goɗɗo o pinal muɗum yeru sen mbi so ɓiyam ummima ɗo ari galle guelgal gamaji so tawi wonno o fewirani on o fewnita ɗum o immoro toon no yooɗi o arto e galle he mi faama kam no yaruno ni fewani pular noon ene wiya wonmon wima ya ɓufto yiiɗi ko laaɓa kono wonmon innirma ɓiɗɗo yiiɗa maya ɗum noon ceernam mi ruttitima konngol a jarama Seydi Ba haala ma waɗi fayida ha no fewi mbiɗa andi tan ɓoyata mbaynodiren ɓaade noon en kaali pinal a yeehi leydi Mauritanie kono ma en gartoyi e leydi Mauritanie saabu eɗen jiiɗi andu hande holno Mauritanie hoɗiri holno Mauritanie wurdi ha tengte bandiraɓe fulɓe wonɓe toon ɗum ko e rogere wonde nde kadi ma en gar kadi sen gari dagare wonde ma en naata hen e dingiral ɗo noon en cuwanade dingiral garten ha joni udditen ndeɗo toɓɓere enen kedora ko heewani e nder te toɓɓere gudditen ko dingiral gudditen ha joni ko pinal wona dingiral paɗen jaafo ɗon pinal beele pinal so tawi ɗemgal muɗum fasnaka no fotini farnorede jagguiraka no fotini jagguirede beele ɗon pinal ina wawi yaadani e ɗemgal walla pinal ina wawi yaade tan kañum tan ɓolum yaadani e ɗemgal Seydi Ba ko ngal namdal guddirten bisimilla ma eyyi so en mbi pinal eɗen gandi enen foof e sengoji men ɗiɗo gonɗi ɗi foof alay saago mbiyeten tan ko yi en tinnoɗen kadi tiiɗen aadi hakkunde men e koye men kadi ndenen dimago men rimɗude noon yo bandiraɓe ɓe jaafo kadi ɓe jaafomi ala mo rimɗani goto fof ko dimo saabu wona wiide komi ɓi pullo walla komi ɓi toroɗo ala dimo ko caliɗo o jasde e saaha mo hawri kadi ganduɗo gueɗe tati goɗɗe e nder aduna ɗe o woppi ɗen ɗon woni ko ɗum andude ko jeyɗa e ko ndendoɗa e ka jeeya ko jeyɗa ko nanga hen juuɗe sappo ka jeeya ko goppa wona haadima ko ndendoɗa ko nunɗa hen alay saago neɗɗo so andi e nder ɗin ɗon nder gonɗon rendo walla ngal ɗon rendo pinal ngal ɗon alay saago jomum yuɓɓo jogo kadi pellital kadi saño tiiɗa ɗum waɗi noon bandiraɓe e ɓe ñagama kadi yafuyo nde wonno haala belko ma moƴƴo weeɓani saka en bonko kadi eɗen koddiri Allah andi ko mbaɗɗen koɗo sino moƴƴi kono en piɓani en ganda fonde ɗen ñaagui Allah mbahaɗata ɗawata o min ñaguima kadi yafuyo sikki kadi ala en ñaganima bandiraɓe rewɓe ɓe ciwa nadde koɗorle ɗe ya Allah rokkuɓe nadde koɗorle taw en wonde kisal e ngaalu e maalu taw kadi e judde balɗe e battane moƴƴe ɓen wonɓe e koɗorle ya Allah rokkuɓe kadi diinde e ma ñibde hen Allah kadi rokkoɓe ɓesgu moƴƴo ɓen kadi joguiɓe ɓesgu yo Allah rokkuɓe no ɓe cuuriri ɓe ngala ɓesgu ɓe yo Allah newnanɓe ɗanniɓe yo Allah jaccinɓe ñawɓe ɓe wonɓe cafrirde ɓe yo Allah sellinɓe aɓe garta cuuɗi mabɓe ɓen joguiɓe sohlaji yo Allah sembinanɓe ittunoɓe ɗin sohlaji artiranoɓe ɓerɗe celluɗe tiiɗɗe
cimbuɗe beele wuura. Ɗum noon bandiraɓe on ñaagama yafuyo, kadi mi ñaaguima on yafuyo kala ɗo gonɗon ene gonirɗon e kala no mbawɗon mi heɗorade ma hettorademi. Mi ɗaɓɓi yafuyo bandiraɓe no feewi. Sikki ala ko almudel mon tan, ɓinguel mon mingel mon almudel leñol, walla mbiyen ɗahirugal Samba Ba gorko mo mongel, walla mbiyen Wuro Mbaɓe Tongo Tongo min gannuɓe nanoɓe. Ɗum noon waɗi ceerno mi ñaaguima yafuyo kattude. Ɗum noon yo Allah waɗani nden ko mum. Fi amanillah. Fi amanillah. So tawi a haali ɗum mi miijoto konngol tanam ceerno Oumar Issa mo Gamaji Sare. Nde min kewno yaade foof amin goni e lappol walla amin goni hurju o hewno wiide somin gummi e lawol o wiya amen fi amanillahi. Wadde hannde oɗo fi amanillahi woodi ko siftinirimi caggal nde kuccodirmi e oɗo ceerno Gando bindi, ceerno Gando defte. Ɗum ɗon joni a fawat ɗon fiɗanuma tan jehen ragere wonde garten joni so weeli Allah. Seydi Ba en ceerani noon so a yafna taw sagara wayno bisimilla ma joni. Allah jarama, on jarama bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio moɗon Safina FM 98.2. on paami tigui onon e ceerno guelol ngal jadata e saaha kala waktuji 1 waktuji 10 ha waktuji 12 enen jadata taw enen jada e radio dingiral fulɓe e radio Safina FM no mbiɗen ni. En calmini bandiraɓe kala en juurima ɗon bamen Souleymani Ñokkane. enen gandi ko battude hakkille makko e yewtere nde e leydi Sénégal no fottirno. Kadi mo ganduɗa woni Ibrahima Dia gorko mbo Thielaw ko musidɗo men ko sehil men, kamne en teddirɗum yewtere nde. On paami hande noon karallagal ko gelongal Gamaji Sare en jaada toon nde tawno hande karallagal mawgal ngal hande ko gelongal Gama joginimo ɗum e haalirde Safina FM walla mbiyen ɗo e Keur Massar tawi ne yaada e dingiral fulɓe. Non hande Maymouna heedi ko banggue oto banggue o heedi, gelongal heedi oga banggue Diallo Abou Amadou mbeɗa andi kanko heedi oto banggue Alassane Sabou Bocar kamne heedi oto banggue. Ɗum noon en calmini mbo woni kala inde mum e yettode mum. En calmini ɗon noon kadi banimen debbo Halimatou Abou Diallo, debbo mbo Wuro Molo walla Seyyen Gabaɓe walla ha toon to Seyyen Wuro Molo, Seyyen Séden Diakiri en, kamɓe kala en beltanimamaɓe ha no fewi. Banimen debbo Diary Ba ko noon Fama Ba en calmini ɗum ko banimen debbo Aissata Ka ko noon ram debbo Hawa An ko to Funnague Wuro kamne en calmini ɗum en juurima ɗum bandiraɓe onon kala en mbaɗi mum cako min calminima min juurima mon ha no fewi. Nane men Mama Kardiatou Demba Ba ɗo woni no wonir jaam e kissal yo wone makko. Ɗum noon en calminima en juurima ɗum noon en duttoto joni e koɗo men mo ganduɗa kanko woni almudel leñol sen mbi almudel leñol walla mbiyen Ɗahiru Gallo Samba Ba mo ganduɗa mo Allah waɗi hande e leydi Mauritanie. Kanko woni oto banggue o jotti oto banggue. Ɗum noon mbiyamo yo salmin bandiraɓe lawol gongol kuccinan namde. Seydi Ba salmin banden. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. bandiraɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe oninkoɓe susɓe sasɓe yambereɓe fimde adiyankoɓe fiɓe mbiɗe tiiɗaɓe aadi kala ɗo mbawɗon wonde ene gonirɗon kala en mbaddi kadi aadi en ñaguima jomiraɗo o aadi o wonan en jihaadi tuggude noon gila e baba ha e baba o e babateɗo towɗo e tawaɗo e tawtaraɗo hay goto miijitani indema yettode ma hinde e ɗo wawi immorade foof en jetti en jarni musidɓe men seere men hohoɓe diine aada ha e jinnaɓe men helifaɓe diine to banggue ganni e to dawrugol foof en jettiɓe en jarniɓe e sawtowol almudel leñol ma mbiyen Ɗahirugal Samba Ba gorko mo Wuro Mbaɓe Tongo Tongo min ganduɓe nanoɓe. Ɗum noon ceernam gelgal Gamaji min salminima mi ruttima konngol nde wonno haalmon koɓe bal sagueɗe. A jarama Seydi Ba. Micro ma o noon woni micro babaɓe dey omo waɗi hendu seeɗa ƴeew hendu aror ndu toon. Mbeɗa andi ko kenal babaɓe tan. Ɗum noon Allah jarama Seydi Ba tawno mbeɗa jogui droit walla possibilité toñde babaɓe nde tawno ko kosam jalluɓe. Seydi Ba min beltanimama han fewi min bismimama lawol gongol caggal nde jaltuɗen e rendo jaltuɗen e pinal joni pewɗen ko e dingiral. En nanno hanki dingiral en nanno hande dingiral amin jinno kalna amen ko wonno dingiral hanki e ko wonno dingiral e ko tagno dingiral ummade e ko tagno dingiral wiyete ko dingiral hande amin jinno garna amen hen Seydi Ba e oɗo yonta hande gonɗo e oɗo saaha. Bisimilla ma Seydi Ba. caggal Seydi Sall Balo kadi nde wonno goto foof ene jogui hakke toñde goɗɗo nde wonno kadi ko den ɗum leñol ngol foof sikki ala kadi leñol ngol faam kala kadi jiɗɗo toñjemi e ɗe yiiɗi tonirden foof so yiiɗi wona hinde so yiiɗi wona inde so yiiɗi wona yettode bisimilla mum damal ko wuɗitani ɗum nde wonno ko Allah waɗi wona min waɗi ɗum
so en kaali dingiral nde wonno dingiral ko ɗum hunde nde ganduɗa so en belama mbiyen ko leydi dimri jamdi kadi puɗi puɗannoɗe e mayri kadi mbawi kadi hudde leɗɗe mamaje mawɗe ɗe mbaɗi ɗowdi ɗe mbawi en ɗowde ha mbawɗen kadi jogade mbadi e fannu wawde ɗowde eɗen jettiri Allah noon hayso tawi en wona ɗo wiyankoɓe ko jogoɗen ko aduna ndeɗo toɓɓere musidɗam sehlam miñam mi wima somi welama banggue goɗɗo mi wima ceernam ɗum kadi ko Allah rokkimi ɗum nde gonɗa ceernam dingiral ko hunde mawde saabu dingiral hanki ko kangol wonno janguirde meɗen koye majje neteno yontaji meɗen alay saago dippen ganden ko woni dingiral ko ɗum tufde jolirde yontaɓe meɗen yo bandiraɓe ɓe jaafa noon wonande mawɓe anduɓe ko jogori mi haalde hen ko dingiral ko hen hanki wonno karallagal ina rutte to banggue mbaylandi mbaylori yimɓe ha mbawa mahade ɗo moƴƴi goto foof wawa settade e goɗɗo o wawa dañde mum e nder gurdam mum komo jogori naftarade goɗɗo ko guila e dinguire ɗe noon yettere Allah nelaɗo muɗum ɗe pusali soko ɗe jeewi saabu hanki ko mawɓe fiɓiɓe jomen diini e ganni wertannoɓe sallunguru kuccide walla sallunguruji kuccide punnague porto kosɗe maɓɓe jogo jaabe kursaji eɓe toƴƴo bismotoɓe taniraɓe maɓɓe e yeeso maɓɓe ɓe hen tuggo e koppi maɓɓe ɓe gona e haalande ɓe hen ɓe nango e noppi maɓɓe ɓe gona e haalande ɓe kina adanaɓe ɓamtare taw waylani dinguire maɓɓe wadde se en mbi dinguiral ko ɗum duɗal ngal ganduɗa janguirgal wonande on suko ma gon yonto ne'atengo e nder dinguiral ɗo woni laabi ɗo so tawi mbiyeten ko joɓgol wonande fulɓe hewɓe ɓe gandi ko woni joɓgol maɓe jaafomi noon ina wawi taw ɗemgal ngal to banggue fulfulde nde wona lamde kono ko ɗum jomgol ɗo noon so jomgol yaynimo ina gasa wonde goto foof ma yi goɗɗo o to yiyata ɗum to ina towi e ɗo yirata ɗum ɗo saabu goto foof ina waɗi cañu e lowdi hakkilantagal to banggue rendo kina wawa ɗum rokkude e nder ngal ɗo dinguiral kadi kina wawa ɗowde ɗum kadi e needi ha jomum wawa wonde hen e nder mbadi kuftodindi wawa kadi ƴellide rendo muɗum e fannu holko saabi nde wonno so en mbi dinguiral saabi dinguiral ngal nde wonno mbiɗen nden lekkonaji kewani kono mawɓe ɓe nden kamɓe koɓe koccata ko ɓuuri hande ko koccete ko e nder lekkonaji holko serndi ɗum hanki eɓe joguino gande ina wawi walla ganni kewɗi ɗi bindaka kono hande e nder lekkonaji woni gande e ganni kewɗi batti windede mata ko ɗum serndi ɗum kono pine ɗe ɓe joguino hanki e nder dinguire ɗe ɗen hayso tawi ɗe goda hande ɗe ndewaka ɗum ko haɗɗi ɗum ko rewede wona ɗe moƴƴani ala ma taw ko rendo ngo way noon alay saago noon ceernam sen mbi dinguiral wadde eɗen jetto rewɓe dinguiral ɓe foof kadi ɓe jaafo en koɓe jinnaɓe men kadi ha tengti e rendo men hande mate dinguiral ina woodi saabu caggal andude ɗenɗo hanki ngo dinguiral gongal ngal ko ngal dinguiral juɓɓugal moƴƴal gongal te goto foof yitima hoore mum e nder dinguiral ngal dañi hen fartange wawde rende ndimago muɗum e ɗoftade hen jinnaɗo muɗum e wawde kadi rewirde Allah saabu kadi rewde e dinguiral ngal ɗon e rewrude ɓe rewnude ɗum e dinguiral ngal ha wawi yitade hen hoore muɗum non waɗi ceernam mi rokkutima konngol jaafoɗa hayso tawi koye mbadi tongol jarama Seydi Ba caggal nde garanɗa amen ɗo dinguiral ma won nanɗo dinguiral wiye min mi jeeyaka e dinguiral amin jiiɗi andude holko tagno dinguiral ummade e holi fottannoɓe e dinguiral e holi yahannoɓe e dinguiral Seydi Ba ko ɗumin jinno laaɓede hannde sen mbi hol yahannoɓe dinguiral hanki dinguiral wonno toon ko yo jomen yaafo en bandiraɓe jaafo so ɗemgal diwi hakkille soro ko sukaɓe rewɓe ɓe ciwana nadde koɗorle e sukaɓe worɓe ɓe ciwana nadde koɗorle ko ɓen kewno jolde e dinguiral ngal woni rewɓe e worɓe ko ɓen kewno rendude dinguiral ngal ɓe ndendo e taniraɓe taw ko mawɓe kadi hakkillaji mawɗi ɓe gona yawɓe taw kadi ɓe gona ɓe hakkillaji ñawɓe woni huɗum so rewɓe e sukaɓe ɓe ndenti e nder dinguiral ngal ko ɗon janguirde ndu huɓɓate wasiyaji lobbi paayi dinɗi ndi gona e haalede saabu mawɓe ɓe rewnude sukaɓeɓe e ngol musol ma mbiyen lawol wadde mbiɗen ko rewɓe e worɓe kamɓe kewno juldude e nder dinguiral ngal so tawi noon rewɓe e worɓe so joldi e nder dinguiral ngal mate hanki e hande jaafoɗon mate ene woodi hande noon yo jomen yaafo en ko joom wuuro kubowo ɓoti on resdetake diwɓe
ɗum noon waɗi hanki noon yettere Allah nelaɗo mum hoolare ina woodi nde wonno goto fof ñiiƴi mum ina timmi ummanade mi gila gaggude a yetti musnirɗe goto hen fof ñiiƴi mum ina timmi soko hande ñiiƴi ina keewi kono koɗe ɗo noon e nder gonɗo rendo caggal nde sukaɓe ɓe pini subaka wonande yarnoyoɓe gooleji jarnoyi ortinannoɓe ɓoti ortini e borti ɓe hen teni gaddi woni hen uni kortini sagataɓe worɓe ɓe gayni jofni e on saaha ɓe ɓiriɓe jiddidini ɓe hen curtini ɓe kalditi ɓe kawritoyi toon to duɗal mabɓe gam ko toon woni janguirdu mawɓe ɓe gona wasiyade ɓe dokkoɓe wasiyaji moƴƴi noɓe ndenirta fasiraɓe mabɓe e noɓe ndentorto fasiraɓe mabɓe ɓe pasnoɓe ɓe mbasa fasnude ɓerɗe mabɓe e yeeso fasiraɓe mabɓe holko firti bandiraɓe ɗum nden mawɗo foof ene jogui ko yomnata ɓiyum gorko ene jogui kadi ko yomnata ɓiyum debbo tinno e hoorema ganda kaari ko pasoma woni noon nden gacci ene woodi saabu pulari no wiya bandiraɓe jaafo nden ñallanno ko ñalawma jofa jamma kono joni watti ñallude ko jamma jofa ñalawma bandiraɓe nde wonno ɓiɗɗo wonto ko leɓol hinere hanki noon ɓiɗɗo ko ɓakkere kala garɗo hen lofoto hen so loftima sembo wana wona kam lofino hen ni ɓiyam ko ɓiye ɓiyma ko ɓiyam ɓi mawne ko ɓi mawne goto men foof ene jogui hurumaji e keeri sawade e dingiral ngal tawruɗen jinnaɓe men jinnaɓe en tawni en enenne tawnodirɗen e nder dingiral ngal ɗum waɗi mbadi gonnude hanki ndin ala hande ɗum noon ceerno mi ruttima konngol jarama Seydi Ba min beltanimama ha no fewi almudel leñol walla mbiyen ceerno meɗen ceerno almudel leñol walla mbiyen ɗahiru Gallo Samba Ba noon min jettima ha no fewi mbo Allah waɗi hande e leydi Mauritanie en paami ko toon o jooɗi guelgal gamaji ko ga jooɗi ene mbadda yewtere e Allah e karallagal e weeyo tubakoɓe kamɓe dokki en oɗo fartaŋe wadde en jettaɓe jarenɓe oɗo fartaŋe tawno so neɗɗo waɗanima ka wawa waɗande hoorema a yettan mbo e nder oɗon fannu kono kadi en jetti kadi dokkuɗo en fartaŋe ha konnguli en mbawi sarade e nder windere nde o woni ganduɗa ceerno men ceerno Yerɓan mo kewɗen wiide joom karallagal e joom pinal e joom ñeñal jeyaɗɗo e aduna ne andi yonto ko namni ko ɗum saabi kanko no aƴɗeɗo karalla en jettima ha no fewi mi nani nane mbiɗa dinguire ɗe ganduɗa dinguire ɗe puusi holko fusi hande ɗeɗo dinguire Seydi Ba holko fusi hande ɗeɗo dinguire ɗe ganduɗa ɗe potano fusde ɗe ganduɗa ɗe mbiɗa hanki ko école Fouta ɗe ganduɗa ɗe mbiɗa hanki ko école fulɓe ko hen fulɓe janggo hen fulɓe ponno janggude ha jiita hande so tawi ɗen dinguire puusi holko jogori lomtanade en walla holɗo paaɗen Seydi Ba bisimilla eyi fusi dinguire ɗe ko joljole e kesam hesamago kesɗo ndimago yooli hujjaji saabu sen jewtidima hande yo jomen yaafen mbiɗen hanki dinguire gonno kono hande woodi ko cuuɗi surgaji yo jomiraɓe yo bandiraɓe jaafen so ɗemgal diwi hakkille soro hanki wonno goto e mabɓe foof ko aratna e nder rendo gon toon kam hoore muɗum goto e mabɓe foof adda ballal mum faade e rendo mum taw ko wasiyaji lobbi moƴƴi taw jomum ina wawa naftorade kono hande se ƴewtidimo caggal nde mbiɗen en koye men ko cuuɗi goɗɗi e nder rendo gon ɗon ɗo bandiraɓe rewɓe fonnoɓe hersirde hunde batti kamɓe hoore mabɓe hersirde hunde ɓe natti hunde ngal kaɗayal wonɗe gueɗe wodde e wonde jotodiri hakkude won kono han ko jotodiri ɗe cocci ko wonno ko ɗon itti eggini ko wonno ko ɗon hoolare eggi nunɗal saɗi wadde dingaral ngal fusi saaki ngal sarkoti wadde hay fijannoɓe ɓe hen gite mabɓe looji won hen majji melew mes no gone yilede so yitede ɗum waɗi so tawi hande kalɗen hanki en jii ko moƴƴinno ko hanki hande kalten koko bonnata ɗum ko nde wonno hande goto foof ɓiɗɗo pinɗo foof ko joljole kese gari o fawade e tubakiri nande nder meɗen humti en kadi bonnani en gueɗe kewɗe gonnoɗe hakkude meɗen e mabɓe ɗum waɗi noon joguiɗen fannuji goɗɗi nattuɗa hersude nattuɗa jogade e neɗɗo hurum saabu jamfa ko fuɗɗi ko guilo nde pulaar hino wiya jamfa fuɗɗi ko guilo nde ndiyam watti defte lingu kadi hoolare eggi walla jurum natti ko guilo guertegal watti yertade ɓoccoɗe ɗum waɗi hanko deni gacci ɗe eggi saabu yimɓeɓe jendirta moni fof ko hoore muɗum kala mo jiiɗa jiidata ɗum koye goɗɗo e nder fannu mo woni o ene jogii no ardirta e nder rendo muɗum ha wawa homtude on ɗon andina ɗum ko wona koye dow muɗum
ɗum waɗi noon eɗen ñaago bandiraɓe ɓe tan kala bawowo neede yo Allah rokku ɗum dañde neede ko moƴƴi. Pular noon kadi ne heewi wiide sa jibiniɗo bonine oyɗo moƴƴi. ɗum waɗi noon enen koye meɗen wadde ganden hande ɗen gonde goƴaji moƴƴi, kono noon kadi en gonde goƴaji kadi cattuɗi, saabu caɗele ɗe keewi e nder rendoji ɗi. kadi moni fof kadi wonno yirata hoore mum e nder rendo muɗum, kadi wonno jaggiri rendo muɗum. kono hande noon e nder dingiral hande gongal ngal dingiral ngal hurum ala ɗon, jurum ala ɗon, te ɓuuri hewde ko jamfo e ko wiyete ko violence jaafoɗo no feewi, saabu goto fof o itti hoolare hakkude muɗum e goɗɗo o. hurum natti wodde en ɗam sarima, ɗam pusi, te kadi Allah andi so tawi maɗam ñoota walla ɗam maɗam rentuni tiguirigui. ɗum noon ceernam guelengal gamaji mi tonguiɗo e ko fayi arde kadi sikki ala mi ruttuma konngol Seydi Sall Balo. a jarama Seydi Ba, mi weltanimama ha no fewi. mi nani nane ɓe indottonɗa kam hen wona yejjidde, kono kadi ko wonɓe ganduɗa ma wonɓe nanɓe ɗum tuuma hakkillaji men, donc famde waɓe no kudelnaɓe walla bokkinaɓe ko holɗum. mbiɗa nane ɓiɗɗo ko ɓakkere, garɗo fof lofoto hen. holko saabi hande ɓiɗɗo natti hande ɓiɗɗo natti hande wonde ɓakkere, garɗo fof lofo hen? Seydi Ba. eyi hande itti ɓiɗɗo nattude wonde ɓakkere, ɓiɗɗo hande wonde ko takkere. sa memi ɓiɗɗo tan, ɓiɗɗo o ceganeji ɗi ñiɓato koye ma woni ko ɗum an firani ɓiɗɗo o andi ɗum ala, piruɗa ɗum an hoore ma ko yo wana moƴƴi. ɗum woni mbiɗen ɓiɗɗo a lofoto e mum, loftoɗa cembaɗa kadi taw wona lofino e mum. hanki a fiyat ɓi neɗɗo tawa ene waɗi hunde te jinnaɗo mum namdata ko holko saabi ɗum. ko ɓurno hewde nden ni sa fi ɓi neɗɗo o so tawi o ari omo woya wiyama fiiɗum wiye ko baba kaari, baba guelgal fimi ma baba guelgal on ɗon jinnaɗo muɗum o Ibrahima Mar Kane jagga ɓiɗɗo o fiya ɗum e andinde ɗum wonde ko waɗi ko moƴƴani. ɗum waɗi nden neɗɗo ne hersa ene huula. pular hino wiya cukalel o hulata, hersata jaafoɗon hulat, nde wonno cukalel hulani Allah huuli ko loccol. kono hande e nder renda hande ngo ko mbiɗen cukalel ko ɓiɗɗo ko takkere, natti wonde ɓakkere ko takkere. sa memi ɗum tan sipinto e ma wono e woyde jinnaɗo mo ummoto reggina ɗum, kadi ina haasi wonno mbinoɗen naane e yewtere men mbiɗen ɓiɗɗo ko lebuli hinere. moni foof ina tiiɗa ɓiyum, kadi hoddirta ɓiɗɗo ina fena, hoddirta ɓiɗɗo ina wujjo, hoddirta ɓiɗɗo ina tooño, kala nde ɓiɗɗo ari wiyata ko tooñaɗo. ɗum waɗi hande ɓiɗɗo wonti lebuli hinere, nde wonno samimi ɓi neɗɗo tan ko posone way kono bombo o fuccitto ko e nder rendo, kadi wona rewa ha wona gañam to maago ha watta wiyede ni yo joomen yaafo en. min kam mi gonɗinani yimɓe mbiya dabare yo joomam yaafomi, ɓe mbiya kaari ko dabaruɗomi walla kaari ko golliɗomi walla kaari ko ni waɗi, kono ɗum fof min mi gonɗinani. kono mbiɗa faami kam tigui rigui ko ɗum ina jeeya gaddoje caɗele ha rendo ngo wawa wadde ngo wayno ngo wayni jurum on natti. kadi sen teskotima e nder so jurum natti leɗɗe olata joora, so leɗɗe oli joori jungu jomiraɗo joom bawɗi o hay yurmede nattat tellade. nde wonno o wi ko yo yimɓe jurmodir o yurmoɓe, kadi mo yurmota ko yurmetaki. neɗɗo noon ina foti yurmade beele ina yurme. wadde aduna hande o ko mbuɗuma yurmotoma, kono noon neɗɗankagal ma e ndimago ma yurmata komo bandiraɓe. ɗum wonɗo ummori firti wona e miijo hakkilantagal men tan en ala. wadde ɗum waɗi enen koye meɗen e saaha gonaɗo hande o ganden ɓiɗɗo natti wonde ɓakkere, ɓiɗɗo ko takkere. ɗum waɗi noon bawɗo fo yo rento woto ɓi muɗum artirande ɗum takkere taw ene wonti wakkere. ɗum noon ceerno guelgal mi ruttima konngol. eyi jarama Seydi Ba Pulla, min beltanimama ha no fewi. namdal men cakkitingal fewgal e dingiral hande dinguira maayi a sikkani hande ko internet woni no ɓe kawini wiide tuddude yirinde kalande leñol en kewi wiide. a sikkani hande ko ɗon dinguire laati kadi e ɗen dinguire ɗe ganduɗa pottoje hen, saabu enen fof en koye majje gandurɗen holno jiiruɗa ɗeɗon dinguire. a sikkani kadi ko ɗen dinguire kadi gaari lomtade ɗeɗo dinguire konngirtinade hanki booluji e tasuji e panuji jamma ɗe ganduɗa so tawi neɗɗo fof jippima ene heppanno ko yahanno dinguiral. hande ko neɗɗo fof jippima ene heppa ko huɓɓata ordinateur muɗum walla huɓɓata Facebook muɗum walla huɓɓa Viber muɗum walla huɓɓa Skype muɗum yiye hen bandum. a sikkani ko toon jogori lomtoyade dinguire hande ɗe Seydi Ba. eyi so en belama mbiyen won e jokkodire koɗe jotodiri eɗe moƴƴi kadi eɗe ɓeyda, kono kadi wonɗo ɗe bonni. bandiraɓe jaafo tigui rigui hunde kala ɗo moƴƴini ma wonɗo bonni, saabu yo joomen yaafo en. bandiraɓe jaafomi ɗum ko wonnoɗen wiide ni so ɗemgal diwi hakkille soro. konngol jinnaɗo meɗen Tijani Elimane Mamadou Sambourou Barka an. nde wonno mbiɗen neɗɗo kala ko waɗi won wannoɓe o dañi yiide waɗande nde o wawi rewde wande nde ha wawi wannude ɗum ko waɗata ko wawi wadde. ɗum waɗi sen ƴewtidima won rokkodiroɓe hen aadiji ni
taw mbiɗen ko bonnata aadiji ɗi dokkudira en aadiji to banggue weeyo ngo gila ni e to banggue gueese internet de ha yettanima e noddirɗe noddeteɗe ɗe ay eko nandi hen ɗum waɗi ko hunde nde ganduɗa boros bonɗo kono sen ƴewtidimo hande an mo kaldanmi ɗo sen dokkodiri yeru hay goto men meeɗa yiide goɗɗo o kadi ko woɓɓe hono maɗan en woɓɓe kadi ɓe jokkodirɗen jokkodirgal teddugal nanganɓe en junggo dokki en fodde nde en kandani kamɓe hande e teddinede kono kamɓe ɓe dutti teddugal ngal ɓe gartide koye mabɓe no jinnaɗo men Ndiaye Saydou Amadou heewi wiide ni heewiɗo neɗɗo wirni goɗɗo wirniti hoore mum kono noon kamɓe ɓe birno koye mabɓe ɓe birniti en ɗum noon en jettiri Allah no feewi en jettiɓe dingiral hande ngal ɗo gongal ko ngal dingiral ganduɗa naftoyal yeru wona maggal kono sen teskotimo ɓuuri hewde hawride ɗo tan sen ƴewtidima e nder temedere foof 95 toɓɓere 5 ɗum ko ganduɗa ko yonto fotodirgo duuɓi kono hanki sen ƴewtidimo e nder dinguira hanki gonnoɗe ɗe ko mawɓe ɓurɓe duuɓi ɓe ɓen keewi hufde sukaɓe ɓe beele kamɓe ɓe mbawa naftorade rendo ngo ko ɗum waɗi hande saaha hande o hayso tawi woodi ko waɗi hen seɓodiri ina weeyodiri banggam min hayso tawi rendo ngo ɗo ngal ɗo duɗal ngal naafi ko gongo ngal naafi kadi mi jaɓi ngal naafi kono noon ngal hanki ngal ɓurno nafde tigui rigui han noon nde wonno aduna ko daawe en ɓoosi ha en jottima e ngal ɗo daawal woɗɗodirnoɓe mbatti haaldude taw jeeyodirani woɗɗodirnoɓe mbatti haaldude taw gandodirani mbatti kadi haaldude kadi taw jeeyodirani ha ɓooyi kadi mbatti yiyodirde ina kalda taw gandodirani ɗum noon waɗi ngal ɗo dinguiral ni ko gonga ngal waɗi fayide tigui rigui kadi ngal ɓeydi kono noon dinguiral hanki ngal ɓurno ɓeydude saabu ngal lowoto yimɓe ko needi ngal hollata yimɓe ko kesam hesamago holno neɗɗo wawata ɗoftorade ina waɗi ko yiyato ko memato ina waɗi ko memata ko yiyatako toon hanki wonno ko ina yiyo ene memo a yiyat dingiral ngal ngal woodi ene memo sa waɗi ko boni tan a hollete hande ɗo noon yo jomen yaafo en mi wawama ne ande anne a wawa kam nede a wawa kam neande ɗum waɗi hayso tawi dingiral ngal lobboɗi wona ha maayi ɗum waɗi noon en jetti Allah no feewi en jetti kadi jomen miijoji e karalleɓe walla haralleɓe wawɓe addude ngoɗo miijo ha mbawɗen naftorade ɗum wadde ɗen mbiya yo Allah rokkuɓe kadi fandinde Allah rokku en kadi naftorade ɗum ko juuti ɗum waɗi noon kadi eɗen jokka golle ɗum noon ceernam hayso tawi mi jabtaki mi namdal ngal min gaccanami hakke no feewi ɗum almuɗoma komi pelwaɗo e ɗemgal a jarama Seydi Ba namdal cakkitingal ngal tan pewgal e dingiral wadde hande ɗeɗo dinguire pottade no tuddori yirirde nde leñol heewi ni wiru e saaha kala hande ɗeɗo dinguire haygi neɗɗo sone yaaha wonko yomnatenno e dingiral wadde hande holkon jomnata hande ɓeɗo wonɓe e ɗeɗo dinguire walla hande ɓeɗo wonɓe hande e ndeɗo tuddori yirinde wadde hol hen kon jomnata caggal mbiɗa so ɗemgal diwi yo miijo sor caggal ɗemgal ma diwi wodit miijoji amin coori garen e ngal namdal cakkitingal Seydi Ba ko yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe tinnodira ko adi foof ɓe gando ɓe tiiɗe Allah ɓe ndewa Allah ko moƴƴi kadi mbo anda no rewrata Allah yo ɗaɓɓu no rewri Allah kadi yo yimɓeɓe yo tinno yoɓe paam miɗa yiiɗi yoɓe paam yo yimɓeɓe yo tinno ne ɓesguji mabɓe e needi moƴƴiri yoɓe tinno kadi yoɓe kollu ɓesguji mabɓe en ɗam mabɓe kadi wonko nderuɗen ko feccata ko nane en mbi so yimɓe ndendi ko feccata ko e poti tinnodirde enen eɗen ndendi sen belama mbiyen woni fulɓe eɗen ndende mabɓe gueɗe 4 woni fulɓe eɗen ndende mabɓe gueɗe 2 woni fulɓe eɗen ndende mabɓe gueɗe 3 goo fulɓe ndenden gueɗe 4 ko adi fof enen ndendi leñol ngol enen ndendi diine ɗe woni hen ko enen ndendi leydi woni hen kadi enen ndendi saaha woni hen ndenduɗen mabɓe ko leñol ngol ndenduɗen mabɓe diine ɗe woni e mabɓe en ndendani e leydi kono enen ndendi yonto ngo woni mabɓe enen ndende mabɓe gueɗe 2 woni enen ndende mabɓe leñol ngol enen ndende mabɓe diine ɗe tawni ene wawi taw en ndendani mabɓe to banggue yonto e leydi ndi ɗum waɗi noon bandiraɓe yoɓe tinno ɓe ganda ko ndenduɗen ko yo en tinno hen moƴƴinen ɗum beele moƴƴen e nder hen sa moƴƴini hunde e moƴƴa hen sa bonni hunde bonata e nder hen ɗum noon waɗi yo Allah rokku en moƴƴude kadi hayso tawi ko en woɗɗuɓe yo Allah waɗ en kadi e moƴƴere kadi woɗɗuɓe kadi Allah rokku en renodirde hakkude men hurumaji Allah rokku en kadi renodirde enɗe kadi beele ɓooyen wonde mbasen bonde no téléphone ngaji hande sonde ɗum noon ceerno galgal mi rokkutima konngol a jarama Ba Pullo min beltanimama ha no feewi almudel leñol walla mbiyen ceerno men Ɗahiru Gallo Samba Seydi Ba min beltanimama ha no feewi mbo Allah waɗi hande e leydi Mauritanie mo ganduɗa subaka hande o ko toon o jooɗi enen kalda e makko tawi on paami koto karallagal weeyo rokki en ha mbawɗen yettinde ko jiɗɗen ko yettinde enen kalda e bandiraɓe enen jaara Gueno kanko Gueno o biɗo so yo neɗɗo yettumo yo neɗɗo jarmo kanko woni kala kanko heedi kala kanko wawi kala kanko andi kala kadi kanko woni kala ɗum noon Seydi Ba min jettima tigui nde piranɗa amen pinal piranɗa amen dingiral
ɗo noon joni nagaten ko caridi sen mbi caridi mbiyeten natten koye leydi Mauritanie sen mbi leydi Mauritanie e leydi ndi min meeɗa yillade e leydi ndi min meeɗa yettade kono Allah waɗi yiɓɓe amen e sehilaɓe amen aɓen toon woni waɓene monɓe woni waɓene guelgal Fouta en waɓene bandiraɓe woɓe nan toon amin jiiɗi kalna amen hettere leydi Mauritanie hettere leydi Mauritanie ganduɗa wiyeten leydi Mauritanie hendede toon holɗo nde sañi e holko nde sañi e holko nde wuuri e holno nde wuurdi toon e onon e koye moon holno gurɗon toon e nder ndeɗo hettere leydi Mauritanie amin jiiɗi andude no fotiri foof bisimilla ma seydi Ba. mbimi leydi Mauritanie koni dendadi islamiyankori ɗum Mauritanie ina majji leƴƴi 4 haade goni 5 wonande woni anduɓe mbi ina tawe toon fulɓe sapalɓe soninkoɓe jolfuɓe wonni wiɓe hay wambarankoɓe ene hen sikki ala kundi leydi juɓɓunodi ndimɗudi joguinodi hattan e potal e nder leydi ndi kono bandiraɓe ha hande tan no pullar hino wiyani tan ñeede ƴakkuru luɓam yiiɗi ala kono wona toon paaɗen tiguirigui hande noon e saaha mo gonɗen o e nder gurdam men enen ɓiɓɓe fulɓe nder leydi Mauritanie ko pullar hino wiya guite men koko lojji ene bacca gonɗi te enen koye meɗen eɗen mbayi tan no daabede konɗe kono ala ɗo paaɗen pullar noon ina wiya neɗɗo pullo ala jatti eɓe kewi wiide kono ene jogui konnadi hande noon ko ɗo gonɗen konnadi mum ko ɗo woni ɗo koɗɗen ɗo e nder ɗo koɗɗen ɗo noon enen koye meɗen alay saago wooda ko joguiɗen wooda ko jeyɗen wooda kadi ni enen koye men ko joguiɗen tawa ene yiyo ene memo kono so en ƴewtodimo hande rendo men fulɓe hande e nder leydi Mauritanie bandiraɓe ɓe jaafomi mbeɗa andi kadi ma leydi ndi wone mabɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ma ketto kadi ko jogormi haalde ko ɗum waɗi kadi en kaalirani ɗum bonnude walla ñingde ala kaalaten ko caɗele men godaɗe ha tengti e nder pinal men e nder leydi Mauritanie saabu fulɓe si en belama mbiyen ɗo e nder leydi Mauritanie koɓe hulɓe ma hulɓodiraɓe ni e nder liƴƴi koddiɓe nde wonno neɗɗo ne foti hormade koddiɗo mum nde wonno koddigal neɗɗo yo tinno e koddide mum kono hande mata hoddiɓe e nder leydi Mauritanie mata ene tinnodiri hollo ina tinnodiri so tawi ko namnal jabol ko onon jogui ɗum waɗi e ngan sanga caggal nde hodduɓe kulodiri sabu mbiɗa hoddiri ɗo woni hen fof goto fof ina hulɓodira goɗɗo goɗɗo hulɓodirde yo yimɓe paam koɓe hulɓodirɓe kadi ɓe goni fulɓodirɓe ɓe kulɓodiri ɓe kulɓonodira hulɓodirede nde e fulɓodirede e hulɓodirede nde gueɗe tati gonɗe ɗo hulodirde nde si en belama mbiyen hulɓodirde min mi wiya ɓiyo a maayi kaari anne mbiya ɓiye e o maayi kaari en gaari ɗum waɗi so tawi ko goyannoɗo o deƴƴa saabu waddide e hulde enen noon fulɓodirde nde ko goto e men foof won miijo ngo jogui sikkata miijo muɗum ngo ɓuuri miijo goɗɗo o kono so tawi en jottidinomo goto men foof haali miijo mum ngo ma en ƴellita leydi men rewrude pinal e nanodiral e pamodiral taw kadi ɗoftade diinel islam o ɗum waɗi noon hande nden dendande islamiyankore Mauritanie ɓiɓɓe gendi ndi ene jogui fayida tiguirigui ha tengti noon e ɓiɓɓe fulɓe ɓe nde wonno won noɓe gurda e nder leydi ndi won koɓe mbi koɓe ɗawaɓe kono kadi wonkoɓe mbiyatmi min kam min hooram e nder rendo ngo wonkoɓe ɗawi koye mabɓe holkoɓe ɗawi koye mabɓe so tawi ɓe mbaɗino nanodiral ɓe pamodiri ɓe jaggodiri jaggodirno ɓe jaafo wona to banggue doole wona kadi to banggue guuri ɓalli woni ɓiɗo goto fof yo nanguɗo fooɗo ala woni koɓe pamodira kala koɓe ƴetti ɓe nanodira soɓe kuddorino ma nden ma ɓe mbaw wadde hunde kala koɓe jiiɗi ma ɓe mbaɗa kono ɗo han somi welama mi wiya e nder leydi Mauritanie pinal pullo heewa feeñde hen wona to banggue ayawa wona to banggue nantinirɗe woni radio ɗi wona télévision ngaji fulɓe jogui hen ko hojomaji hay hojomaji ɗini pulani ina wiya so tawi neɗɗo ene rottanma biyoma fayi rottantama kara pular noon ina wiya ene wuppanma laaɓa ko miijotoɗomo mooso kono noon bandiraɓe so tawi noon e nder neɗɗo so rokkima hunde biyoma fayi eɗen gandi rokkantama kara woni rottantama kara ɓe mbiya deftantama kara wadde noon enen koye men won gueɗe ɗe en ngala e nder leydi Mauritanie haysi en mbaɗi pinal men koma ñagoyɗen ñagoɗen duttoɗen kadi jeenen wasa yaltodirede foti yaltodirede ni wasa hollirede foti hollirede ni walla wasa narede foti narede ni holko saabi ɗum ko namnal ngal noon kamɓe ɓe kaldanɓe jogorɓe mi heeɗoyade ɓe ɓe gandi jabungol kongol woni wadde goto mabɓe fof wadde hen konngol mum hayso tawi ko tonngol mbawen naftorade ɗumen foof tawana e miijan min tan ummori ɗum waɗi noon dendade islamiyankore Mauritanie han ko ɗon jooɗi min nder Nouakchott saabu min hooram mbiɗa dilla e nder radio ji mbiyeten ɗi kasdi woni privé ko hen gonmi te kadi nomin goniri hen ni min tawat jippuɗa tawa ala jobdi te bandiraɓe heɗotoɓe jewtema mbiyatma ko jewtema ene galɗi
te an hoorema fayida ene hen ɓe mbima jokku golle minen caggal ma sa jokki golle barme ma ene jokkito suwa fof koyngal ene hela sukaɓe ma ne cabbe kaccitari te gurɗa koye radio gurɗa mbiɗa ko leñol te an hoorema ala fodde ne mbawɗa dañde ha mbawa wurnir so ɓooyi goppa ɓen annuma holko saabi goppuɗa sen dokki yeru musidɗo men Hammat Diallo sen dokki yeru yewtere mum ne waɗi fayida no fewi nde wiyete ko Fouta Média kono noon hannde nde wonno nde ala ko wiyete ko sponsor nde dañani ɗum leñol ngol wawa wadde wawi tan ko noddude min beltima toɓɓere wadde fayida ɗum noon nawrata leñol yeeso yimɓe Allah saago iwoye e gollal haalde heddo e wadde ɗum waɗi noon ceerno mi ñaguimomo yafuya mi anda so tawi mi jabtimo namdal ma mi anda so tawi ko ni jinnoɗa jabtorede ɗum waɗi noon nde wonno aade timmani aade e fadde Allah aade e hoddirde Allah e fadde ɗum waɗi noon en ñaguimo kadi yafuya leñol ngol kala a jarama Seydi Ba Pullo min beltanimama ha no fewi tawno min gona wuurɓe Mauritanie kono e saaha kala amin jokkodiri e moon onon kollita amen ko kewi toon e ko woni toon ɓaadi ko onon gonani amen toon kadi ko onon gonani amen toon minen gonani moon ga Seydi Ba min nani joni a haali ɗon haala mawka hakkillaji fof coori amin jiiɗi andu holno foti leƴƴi mbawi ɗi ganduɗa tawi ko leƴƴi jaltuɗi e nokkuji mumen gari guuri toon beele sarakulleɓe nan toon walla jolfuɓe nan toon walla seɓɓe nan toon walla ko safalle ɓe tan ɓuuri toon hewde ha ko ɗum saabi donguɗon ko donguɗon ko holɗum e holɗum wona to on fannu foof kanjum caɗele ɗe goniri tan ko ronka dañede wona ko waɗoɓe ɓen donka min mbiyammi hen sahaji kono ni mate waɗoɓe ɓe ƴeewi ɓe dañi walla ɓe kori mate nde ɓe kari nde walla nde ɓe ñaagui nde ɓe calana nde mate ɓe mbaɗi fodde nde ɓe poti wadde haaɓe mbawa hebde pular ine wiya Tijani an Ilman Mamadou Sambor Barkan hewno wiide ni so tawi neɗɗo ene torono ñoro so rokkaka heɓtat kono mate ɓe torima walla ɓe ñorima ɗum waɗi so tawi ɓe torinoma ɓe ñoraki sa ñorima tan pular ine wiya ñaguiɗo ko gajiɗo dokkuɗo waɗe gonga so tawi no woni no gongiran tagal mabɓe tigui rigui ɓe ñirɓini ɓe gujjini guite tan ina gasa on ene wawi waɓe hebde kono noon pular ine wiya somi wima koko a ɗenƴima tan hanti kamɓe hoddiri an ka kulɗo deke noon kamɓe koye mabɓe yo jomen yaafa en ina wawi taw ɓerɗe ɗe koɗe julɗe holko saabi ɗum ɓe wino nane soɓe nanodiri ɓe nangodiri ɓe pamodiri e on saaha ma goto mabɓe fof wawa naftorade goɗɗo kono noon ko ɗum ronka ko nanodirde nde e famodirde nde e jaggodirde wona jaggodirde banggue doolago ala ko yoɓe jaggodir kamɓe koye mabɓe goto foof wawa wonde jogo o miijo kala ko tinmi mi tintinma ɗum kala ko nanmi mi nannuma ɗum kala kadi ko jiimi ina fayema ko moƴƴani kadi mi rentinma ɗum kono noon ɗo hande e nder leydi Mauritanie wona keewal ngal sapalɓe garta en kodori en mbiyen sapalɓe fulɓe ne keewi saabu nder leydi Mauritanie wona sapalɓe tan goni hen sapalɓe ɓe fulɓe ɓuuri ɓe hewde sen beela mbiyen kono noon wonde fulɓe koɓe wontuɓe sapalɓe min wi noon nde wonno hayde banggue pinal mabɓe banggue ɗemgal e ko nandi hen yo jomen yaaf hen ɗum waɗi hankkadini kala ko waɗi ɓe mbiyata ko kamɓe kay koɓe mbaɗata ko ɗum foti wonde wiyama ɗemgal nini welɗo e nder leydi Mauritanie ko ɗemgal arabe mataki yimɓe fof nandata arabe so tawi ko namdal jabolu mum ko ala wonɓe nanata arabe ni arabeji mabɓe jeeɗiɗi won hodduɓe mabɓe ɓe nandirta ɗemɗe kono ɓe ngala e nder radio ji gonɗi ɗo e nder leydi Mauritanie hayni e banggue jayndiji ɓe jogui ɗo jayndi yaltinode pular ko jayre wiyetede foyre ɓamtare nden ko jayde fedde ɓamtare pular Mauritanie ko nden jayde wotere hay ɗum ni e nder lewru ndi yaltata lawol gotol e nder jayɗiɗi jaltuɗi ɗi iɗi cooyo woni ɗi jalta ɗe gasata soodede kadi goɗɗi gara pawto en coodetake mbaɗa ɗum ina nawra leñol yeeso ɗum so tawi woni no télé wurnata ɗum ko gartam e gatte yimɓe ne mbawi wadde ɗe kono yimɓeɓe leñol ngol ala gatte sa haalde jomum tan wi enen e keewi gacce noon alay saago yimɓeɓe jogoto darde jogo fandare jogo pellital mbawa wadde ko jogori wadde ko e on saaha noon goto mabɓe foof wawa rende e rentinde kam hoore muɗum ko jogori wadde ko ɗum waɗi noon bandiraɓe sikki ala mi ñaagui moon yafuyo kono hande fulɓe machallah e nder leydi Mauritanie ina heewi te ene waɗi alɗuɓe ene waɗi jambareɓe ene waɗi anduɓe ene waɗi kadi ni hay jangguɓe ɗo mba anda ala ɗo e nder leydi Mauritanie yettere Allah nelaɗo musu wela mum wiya sowona min o alɗuɓe kadi alama ala ɗo banggue fulɓe kono mata ko min tan woni wona galo hen ɗum waɗi noon eɗen mbiyaɓe tan kamɓe koye mabɓe anduɓe ɓe alɗuɓe ɓe yoɓe tinno ɓe ndentadina doole mabɓe ɓe pamodira wasa ñamodirede woni wasa wadde du saabu pulaar ina wiya so mawɗo ƴakkowo ƴulɓe mawɗo ƴakkowo ƴulɓe ene haasi o jibina ɓiɗɗo muɗo o ndondi walla mawɗo muɗo o ndondi ene haasi jibina ɓiɗɗo ƴakkowo ƴulɓe ɗum
ɗum waɗi so tawi ɓe nanodiri e nder rendo ɓe paamodiri sukaɓe so ngari jowdirata maɓɓe ɗum waɗi e nder rendoji kewɗi sukaɓe ina kuuli mawɓe ɓe nde wonno ɓe kollani ɓe laabi ɗi ɓe mbawata rewrude ha ɓe mbawa yettoro somi hoddiri han tan somi yeehi to Ndiaye Saydou Amadou Guelngal Fouta janggo e jaam ma won biɗo o ko sehil Guelngal Fouta o ga o fotani yaadede Jibril Hameli walla ceerno Yaya Bass bandiraɓe ɗum ko yeru tan eɗen dokki ɗum waɗi ina waɗi ɓiɓɓe fulɓe on ɓe ga gendiyankoɓe ɓe kewi darneɓe ɗenilngol kono hattan o ina famɗi saabi ɗum noon ma taw ɓe gollaki so tawi ko namdal ina gasa wonde heewi mon golli tawa dañani e yimre men ne mbiɗen heewi mon awliki tan noftoraki ɓuɓri mum heewi kadi moniji bini taw noftoraki ɓesgu mum ɗum noon ceernam mi ñaagui mom yafuyo mi anda somi jabtimom namdal a jarama Seydi Ba Pullo min beltanimama han feewi a jabtima namdal ngal tigui rigui ha waɗi fayida min mbeɗa yiiɗi andu seeɗa tan holko addi ɗe caɗele ha ngoɗo rendo wawani to rendude walla ko boni fof woɗi ko yo arɗo walla boni fof woɗi ko holɗum e holɗum saabu ɗo hakkillaji kewɗi ma tondu jogo holcen caɗele Seydi Ba ɗum fof ko wasde nanodirde sonno ɓe mbaɗino goto fof wawa gonɗude to banggue diine muɗum wawa jogade imanagal ɗo yiɗanani hoore mum ko yiɗanani ko hoore mum o yiɗana ɗum bandum ɗum wawani wonde yimɓe ɓerɗe ɗe noon yo jomen yaafo en ɓerɗe ɗe koɗe julɗe kadi ɓerɗe ɗe koɗe ɓaleje ne ƴulɓe yoɓe gaccu hakke no feewi wonko saabi ɗum saabu jurumo ala so yimɓe jurmodirani kormodirta so yimɓe kormodirani jiɗodirta yimɓe jiɗodirta ɗo pamodiral wonata ɗo yimɓe gandodiral wonata ɗo yimɓe ni kamɓe koye mabɓe ɗo ɓe peccodirta ɗum waɗi e nder leydi Mauritanie so tawi kalɗen koye nder ndendande islamiyankore leydi Mauritanie ko ɗum waɗi haala ka ni to banggueji foof saabu e nder radio ji ɗi hay e nder toɓɓe ɗe jogoɗen jewte mbiɗen gadda ɗen ɗon namde mbiɗen dañi ɗen ɗon caɗele nder hen tigui rigui kadi min dippa e nder hen caɗele leñolngol caɗele leƴƴi meɗen leñolngol e nder leƴƴi keddiɗi ɗi holko saabi ɗum saabu yimɓe ko adi foof so wiyama leydi ina jogui hattaneji foof wadde ken julɓe en potani wadde ko wiyete ko leñamago poɗɗen wadde koko addata fottata hakkude men enen hodduɓe ɓe leydi ndi saabu ken jiidigal gotal somi rekki yeru so pullo Mauritanie immima ɗo yeehi leydi Sénégal walla yeehi Guinée so tawi toon pullo Mauritanie walla tawi toon capaɗo Mauritanie walla tawi toon jolfo Mauritanie tan kamɓe foof ɓe jiidata yummo e baaba ɓe pottodira ɓe kormodira ɓe jiɗodira kadi ɓe nafodira goto mabɓe fof wallita goɗɗo wadde ko hannoɓe wadde ɗum haade mabɓe iwde leydi mabɓe ɓe jaara yeeso saabu won e fulɓe joguiɓe ɓe jolfo ɓe ngala ɓe balloɓe walla won sonikoɓe joguiɓe fulɓe ngala ɓe balloɓe walla won sapalɓe joguiɓe ɗo fulɓe ngala ɓe balloɓe wadde hanno so tawi kay an mo gandatami ko caggal leydi hanma andudemi gueɗe ɗen kodde leydi ɗum ko namnal kadi ko hunde wonde kadi teskade ko ɗum waɗi noon e nder rendo hande leydi Mauritanie caɗele kewiri tan ko jomum en goto fof wiyata ko leñol manir hayso ɗittidima ha nder rendo men jafno bandiraɓe wona addude kille ene waɗi e nder men wiyeteɓe toroɓe ene kaala hande e nder leydi Mauritanie mbiya minen komin toroɓe ɓe mbiya komin seɓɓe ɓe mbiya komin awluɓe ɓe mbiya komin wambaɓe kono mate ɗum ɗon ina taka ina moƴƴina leydi walla ɗum ina moƴƴina enɗam walla ina moƴƴina gendi walla ni mbiyen rendo rentugo leydi ndenti diine ndendi fartangeji foof ɗum ala sen kuddiri kadi e nder leydi leyɗe ɗe kewɗe ha tengtini leydi Mauritanie wonɗo fulɓe ina mayre ko ɓuri tidde ko mayɗo maaye capata yata soninke yata wonɗo capata ina mayre pullo yata soninke yata jolfa yata wadde holko firti ɗum so tawi jomumen mbi koɓe julɓe mais so tawi ko namdal min mbiyami ɗum ko wona gonga yimɓe mbawa wonde julɓe tawi ɗoɓe jurmodirani yimɓe mbawa wonde julɓe ɗoɓe pamodirani yimɓe mbawa wonde julɓe ɗoɓe ndendani jaam ɓe ndendi bone e nder leydi mabɓe ɓe ƴeewa kala fittinaji bawɗi wonde e nder leydi mabɓe ɓe jaltina ɓe eggin ɗum ha yalta laaɓa kadi ɓe dutto ɓe ndesodira e nder koye mabɓe ina wawi somi haalingol konngol ne wawi wasa wonni kono ɗum fof ala caga waɗa saabu so en ƴewtidima yurmede kala ɗo desmi baaɗe somi yeehi yomi waɗmo ko boni mi miijoto bane debbo ko toon ummi an sa yeehi ya waɗan ko boni ma miijo baaɗe nani ga e ko nandi hen ɗum waɗi noon bandiraɓe e nder miijo ko yimɓeɓe wasa famodirde ɗum addani caɗele goɗɗe ɗe e nder hen kadi haaɗiɓe famodirde koɓe mbawa disnodirde yimɓeɓe jottodirta ɓe disnodirta ɗum noon ceerno Guelngal Gamaji Saare Seydi Sall Ba a jarama Seydi Ba min beltanimama on paami enen jedda e almudel leñol walla noon mbiyan ceerno leñol sen mbinon mbiyeten ko Dahiru Gallo Samba Ba en paami ko leydi Mauritanie Allah waɗimo hande ko toon o jooɗi enen jiwda e makko hakkillam diwi wojuɗo miijam sori wadde onon somi teyi walla min e miijam ngo balla kam hen beele ko ɗum woni ko woni walla wona ɗum woni ko woni wadde wona laamu Mauritanie woni ko ɓitti moɗon onon ko onon ɓitti koye mon
walla taw ko kinɗe mon ɗe ɓitti moɗon e nder leydi Mauritanie ha mbason hebde ko poɗɗon ko hebde saabu sen mbaɗi lawɓe jaafo bandiagaji gen jaafo sen mbi labbo foof e tunde muɗum yo yaaru tunde muɗum nde beele e ɗum addanta mon caɗele walla wona ɗum woni ko addani mon caɗele ha donkuɗon yettade poɗɗon ɗo yettade Seydi Ba bisimilla ama mbimi somi welama mi wiya e banggue rendo men hannde e ɗum ina hen jeeya saabu pullo ko leñol pular ko ɗemgal wonki leñol ko pinal e gandal e yimre nde mbaɗɗen hoko saabi ɗum so wiyama pullo tan hannde nawate koto banggue aynoɓe ɓe mbiya duroɓe kono noon pullo o ko kaalowo ɗemgal fulfulde saabu leñol fof ummori koye ɗemgal ngal haalat sen koddori e wonande wittiyankoɓe mbi sa wi pullo ko kaalowo pular o sa wi capato ko kaalowo safrore sa wi jolfo kaalowo jolfere o sa wi tuba kaalowo tubankore o ko nandi hen ɗum waɗi noon wadde enen foof ala ɗo saabu sen koddori so pullo Mauritanie ummima ɗo yeehi walla toroɗo Mauritanie ummima ɗo walla labba Mauritanie ɓe jaafo bandiraɓe ɓe jaafo so ummima ɗo yeehi leyɗele goɗɗe ko wayno France e ko nandi hen ardata toon min komi labba ala arda tan ko inde pullo ɗo noon jomum foti famde ko woni ko o fotani iwde ɗum majjum heddi koko mecci poti ɗum ɗon ƴewde kadi ko ɗum kecci min mbiyatmi poɗɗen witankeɗe fulɓe ɗen ɗo ina jeeya hen on ɗon caru saabu ƴewama ni hayde banggue landode mi wona dawriyanke jaafoɗon kono hayde banggue dawrugol ina jogui caɗele kewɗe won wiyoɓe ni ɓe ko ɗum ɗo ala yimɓe poti ƴewde koko ndenti ko en kaali ko dentuɗen dentuɗen ko leñol noon ko toon tawte ɗemgal toon tawte pinal ko toon ni tawte hay ko mbiyeten ko dinguire alay saago kala renduɓe pinal ndendi ɗemgal ɓen ndendi dinguiral wadde noon alay saago jomumen ƴeewa ko ndendi ko wadde feccetako alay saago tinno so pooli noon denti wibjo so tawi yoɗi tinno siɗi diwto yoɗi ɓamdu so wona ɗum ala tan so tawi woni hen ɓurdu doole heddin ndu diwata walla ndu diwa dasoro heddin ndu ɗum waɗi noon bandiraɓe hannde ɗo goɗɗo e sohlo hannde e nder leydi Mauritanie min jogui ɗum no feewi ha tengti to banggue rendoji ɗi ha tengti banggue ɓesguji ɗi ha tengtini sa nani aɗa yeeso hay goto ɓiyum resta ɓi goɗɗo ɗum noon guelngal gamaji konngol artema ɗon hulɓini sa wi saaha goto nani ara hay goto resata ɓi goɗɗo onon yiyoɓe on walla onon yiyoɓe walla onon soñotoɓe holko saabi mbiɗa ngol ɗon konngol saabu ma won nanɗo ɗo ngol ɗo konngol holo mbiɗa saaha nani ara hay goto resata ɓiyum wadde holko coyniɗa haala ngal ɗon konngol addimmi wiide noon ko teskade e nder rendoji ɗi saabu wonɗo miɗo yiya hen saahaji e yimɓe aɗa yaado e jomumen tan mbima noon kaari o ko kaari mbiya mi meta anda leñol mabɓe ngol te leñol ngol so ngol boni so ngol wonti suuni an wonat sol goɗɗo firti wonde sol goɗɗo ɗum waɗi so tawi ɓe gujji an hoorema ina wawi tawa fenat firti ko eɗen poti yimɓe rentodirɓe guila ɗo wota jaade wota yadade oɗo firti ɓen ɗon hormodirta kadi ɓen ɗon hayso janggo jaam somi ari ƴewde ɓe mbiyata ala woppu oɗo ba muɗum komo guite boɗeje o ko almudeleni o ñiiɗi muɗum ko gaariɗo o wototo ko ɗum ɓiye saabu oɗo sa rokki ɗum anda ko jogorɗa jibinoyde ɗum waɗi caɗele ɗeɗe keewi ceernam ɗo faaɗo ina woɗɗi kadi ina wawi taw puccam ɗam kadi waktu o ko ɓuriɗi moni fof kadi ina yiiɗi ina wawi taw ma wonno famiroye ɗum kadi kamɓe jogorɓe heeɗade enoɓe jogori ɗum faam ɗo e leydi Mauritanie leydi Sénégal Mali haɗo Pulaar ina wawi haalede faame mbiɗa ñaagui kadi ɓe yaafuyo nde ɓe gaccantami hakke kadi ɓe ganda kam min kalmi ko yiyandam kadi kalmi koko jiimi kadi mi wiyata neɗɗo haalata ko yii walla ko andi ko kono min pawimi koye ko jiimi ko eko gandumi ko ɗum waɗi noon yoɓe tinno ɓe tiiɗe aadi ɓe tinno e rendo mabɓe ɓe tinno e nder dinguire mabɓe ɓe tinno banggueji ɗi foof ɗum waɗi noon bandiraɓe jarloɗon mi jaafoɗonmi nde wonno haala bonko no mbiɗɗirinɗen ni mi weeɓani saka hen bonko ɗum waɗi noon hannde so tawi perguite mbaɗi wona min kaalowo o so tawi moƴƴi yuɓɓi ko Allah o woni baɗɗo kono noon so waɗi perguite gande ko min kaalowo o ceernam konngol artema a jarama ceerno meɗen mo ganduɗa kanko woni Dahiru Gallo Samba Ba mo Allah waɗi leydi Mauritanie walla mbiyen almudel leñol joni en natat jillu Baba Maal e leydi Mauritanie ko toon tawma o saaha ko toon o waɗi anniversaire makko ngol bolol nogas jeeɗiɗi nogas jeetati koye leydi Mauritanie te en jeeɓi jonde hakkude makko e mo ganduɗa hoore leydi Mauritanie aɓe joddi en jiiɗum e nder Facebook nane suba tan enen jeeɓa ɗum amin jinno andude kalna amen jillu Baba Maal e leydi Mauritanie holko ɗum jibin toon walla holko ɗum ɓeydi toon e nafoore walla holko ɗum ɓeydi toon e fitinaji bisimilla ma Seydi Ba eyyi so en kaali haala Baba Maal alay saago mi heeɓi to keeci seeɗa jaafoɗon mi noon ina wawi taw wona an kalɗa koye saaha gonaɗo ɗo kono min mi haala hen seeɗa ko ɓenni nde mbawen artude ko hisɗi Pulaar hino wiya lamɗo bonata ko batulo bonata ɗum ko hen banggue Baba Maal hitande ujunere e temedde jeenayyi hitande ujunere ɗiɗi jaafoɗon e sappo e nayyi woni nde o ari toon to nokku men biyeteɗo Zouwayrat min kaldo e moon komi tergal fedde sifangue pinal hannde
tawi kadi kalfinal jokkodiral e jottodiral e nder leydi Mauritanie hay leyɗe goɗɗe e faade fedde nde e rewrude juɓɓudi. eɗen jogii télévision biyeteɗo Sifa TV nde fedde Tijani an ɓamti leñol wonɓe toon Cetal Zoyrat nde ɓe mbiye ɓe jiɗi addude bammal caggal nde en garin toon hitande ujunnaje 211 jottodiral moƴƴal woni hakkunde men e maɓɓe ɓe mbiye ɓe jiɗi addude toon naɓi yanke woni cameraman mbiɗen alay sago wadde yoɓe cuɓo nelduɗen ɓe équipe woni télévision Sifa TV cameraman o wiyete ko Amadou Alassane Ba ɓuuri lolliɗo Bablas e almude leñol noon woni joguinoɗo kongi ma namde faade renndo won toon min jeebi mbattum balɗe nayyi mi tawdiri toon e rendo muɗum seto muɗum won hen min en jaadi ko wayno nde Coumba Dia en e wonande seto heddingo kamɓe ɓe ndewi dow minen min ndewi less ɗum noon taki en mbi Allah serni goƴaji ɓe ndewi dow min ndewi less ha min jottoyi toon fadde wonde balɗe ɗiɗi ñalawma ɗimmo o ari nder hen min jaɓɓi ɗum aéroport neɗɗo so wiyama neɗɗo leñol on foti rentade on foti jertade on foti miijade ɓeɗo holko taki ɓe ndenti ɗo ɗum waɗi min kam banggam min wonɗo aɗa yiɗa neɗɗo wonko aɗa yiya e muɗum a ancata ɗum kono ene wawi tawa a haɓanat ɗum heeɓɓe mum ɓe ha tengti Oumar watmami haalaɓo kamo mbo andi mbiyeten ko almudel leñol kadi min kaldino ɗum min dokkodirino aadi e Baba Mal rokki aadi o e hojomaji 15 o manki min jendira hawre goɗɗo ari joom kalis jida almudel leñol wonno almudel leñol wonnade ko mbey on ari naati Allah andi so tawi enveloppe mum woni ga kalis walla so tawi ko ɗeɗi walla ko woni hen Allah andi o wi joni mi danita yiidemo ɗum noon en podi ha ñande wonde mbimi min pasam so tawi fasanorto mi ko goɗɗo e dow jawdi min ɗum waɗi min jafodiri o yaltimi no jogori wadde rapportage o wiyama rokkami jungo mbimi yo jaggu jungo mum hewɓe mbi holko saabi ɓe jiiɗi memde bammal almudel no yiɗan memde bammal kono garten ɗo e nder leydi Mauritanie ɗo e lamorgo leydi Mauritanie hitande mum capantati ɓiiri mawdi ɗum ɗo e leydi Mauritanie waɗi fitinaji kalama no feewi hay an hoorema attini ɗum e nder weeyo ma mbiyen lowre internet nde rippama dukama kono noon pulaar ene wiya no ceerno meɗen nde sadi heewi wiide ni hodda haɗa laaɓa jalgu kono ɗo ñande Baba Mal arata aéroport mi yahani jaɓɓoyademo e fawade neɗɗo noon haalirta ko ɓernde mum wallahi mbiɗa yiɗi ɗum ha ɓurti mbiɗa fasnide mbiɗa hormi ɗum kono wonko battine fittandam ɗum haɗi mi dañani yaade jaɓɓoyade ɗum o waɗi noon dokkal min jiɗino minen jandiyankoɓe wonɓe gaɓe yidde andude dokkal ngal mate ummori koye jayba muɗum kam Baba Mal walla ummori koye lamorgo leydi Sénégal ummorade toon addude ballal ngal faade ɗo e leydi Mauritanie wonande woni école walla amma ɗum ala ko leydi Mauritanie ndi itti ballal ngal rokki ɗum kono rewni e jungo mum yo ƴewɓe rokki kono min dunkitandi hen ko laaɓi nde wonno heeɓɓe mum ɓe mbaɗaga barke juɓɓani ina hen jeeya ha tengtini mo mbiyeten Baba Mal Toksel min almudel leñol saabu ñande ɓe garata nde ñalawma maɓɓe ɗimo woni aljuma nde o ari école o omo jogori toon wadde dokkal ngal te dokkal ngal somi welan wiye ngal wona juɓɓungal hayso ngal fayidini wona ha maayi holko firti so tawi min en jiidi yummo e Baba guel ngal gamaji mi rokkama hunde yomi yaha mi rokko mi ƴeewi miñam mo jiidumi yummo e Baba walla mawno mo jiidumi yummo e Baba mi suɓima e nder galle mum mi rokki ɗum wona dokkal te wonna Baba Mal nde o ari nde o yiidi koye Baba Mal tokoro mum ɓe mbi pular noon min kam mbiyammi so sukara dogi muuli moye kosam wota tampen yilade gati muulide Allah no Ibrahima Oumar Kane heewi wiide ni wadde ko kodde e kosam ndenti goto e mabɓe foof oye wona kodde oye wona kosam wadde jikkude mabɓe koye gooti so wawino wadde ɗum kam Baba Mal mawɗo o joguima miijo wawde ittude dokkal am jogori rokkude sinno ko miijam min sinno ko miijam o ƴeewoto ko ɓurɗo wonde to banggue leƴƴi sapalɓe to o itta toon gueɗal e jolfuɓe o ittanoɓe gueɗal o ittana soninkoɓe gueɗal so heddima oɗo ko fulɓe so heddaki o yo bandiraɓe jaafoɗon enen felore ala hakkude men kono min mettimi hen ko itti dokkal ngal foof ɓe nawani fulɓe te fulɓe ɓe mbiya ɗo nder leydi Mauritanie sabalɓe kala sissuji kono sinno ko min wonno ɓe ƴeewanno walla ɓe ndendodina école uji ɓe mbiya ɓurɗo yodde ɓurɗo wawde nadde woni dessin ɓurɗo wawde dessin walla ɓurɗo forde e ko nandi école mum suka mum ɓuuri forde o ɓe cuɓo toon kono ɗum foof ala o subtima on o itti dokkal rokki ɗum o nawni banum debbo on min mbaddi interview kadi ma yi ɗum so Allah jaaɓi télévision Sifa TV kadi ma mbaɗɗum internet ha bandiraɓe fof kadi jiiya kadi jeeɓa keɗo kadi ɗum ɗon ko min haali ɗum kadi kalduɗum koye banum debbo mbimi holno dokkal ngal ardi o wi mi namni ɗum namdal bangal fayida ma o haalanam holno ardi ko bandi ko gorko woni Baba Mal Toksel woni ɓe mbiyata ɗum ko Alsane Diaw joomam ko on ɗon nde Baba Mal ari koɓe sehilaɓe itti dokkal ngal o wi ɗum yo ƴeew école uji o suuɓi mawnum on woni directrice école o
o addani ɗum caggal nde on ko mawnum kamɓe jiiɗi mo e baaba o itti dokkal o totti ɗum so tawi ko dokkal min mi gomɗinani pular noon ni wiye ko yeeso ñamata ñeeri kono ɗo min ɗo wonko mi famani nde ɗum yeehi ha ɓenni yuɓɓani go'o o rendango wono ɓe mahiri ɗum ni wonno ɗoftaki ko wiyete ko juɓɓudi ina ɗon sapalɓe ina ɗon jolfuɓe ina ɗon soninkoɓe kono hay goto yitaki hen hoore mum min tewi noon te kadi kalami ko mi haalirani fittino ala koko jirumi guitam kadi wallahi summa wallahi kadi koko jirumi guitam e on saaha min jiɗi namnade Baba Mal kono kam o sali ɓe mbi min mbawa yiide Baba Mal mi wawa kadi arde mi yiya Baba Mal mbimi noon somi wawa yiide Baba Mal miɗo jogui namnam Oumar Wade heɓɓo tiwi almudel ɗo wona namni alay sago jangiyanke namno ɓe mbi Baba Mal namnitaki no wino min wadi bini Zouwairat Ndiaff ɗon kadi o witimi noon ƴewmi noon taw mata ko ɗum kutuyo mi namninoma to mi dañani ɗo mi dañani holko saabi ɗum min ko toɓɓere gartanmi koye hooram kono noon sonno kadi sagam taw min mum joddi saabu mi anda howoni e ɓerde mum ina wawi taw ko biyaɗam yiɗ almudel komi haasiɗi mum ɗum waɗi noon ɗo e nder leydi Mauritanie jamma hirde premier o mi yahani kono ko premier ene fuɗɗori ni pulari ni wiyeso afa boni galle bonat so jeewa boni kadi galle bono ndo afa o boniri ni kono jeewa o kadi noon lembel o boniri firtinede hirde nde kadi rewani lawol Baba Mal tuksel e nder dingiral ngal o abbe yimɓe ene ƴatto e wiide yimɓe tawtoranoɓe e janjankoɓe hewɓe kaali ɗum tawi mbiɗa haala caɗelam min ɓe kaali ɗum ɗon hay nder jamma ɗimmo woni ɗo ɓe gaari maison de jeune ɗo stade ɗon jammo mi ari ko biyeji kono yettere Allah nelaɗo mum hayso woni no ujunnaje sappo sen pellitina arde ni en jaɓatande wonno Allah rokki en fartaŋe ɗen jogui mandital ko ganduɗa kadi ummarade fedde men fedde sifange pinal hande kartal bawayal nanno so tawi en mbaɗani ko boni e kala jiɗɗen nadde so tawi koye leyɗele ɗe ganduɗa pinal pullo ina wawi ɗon yitede caggal nde dogoɗen ngal ɗon seedantagal eɗen mbawi ɗum natirde ɗum waɗi noon eɗen jetta Allah no feewi nde garɗen naɗɗen jiiɗen hirde nde no nde wayni ɗon noon kam ko dadiɓe ko wiyete alkati en ko ɓen juɓɓini ɗon kono noon haade ɗum tawi waɗi dillere mawde e fawade kadi kanko hoore makko kadi Baba Mal Tuksel e wasde mo yuɓɓude e dullodirde yimɓe ƴettodirde mabɓe wonande haalyankoɓe tawnoɓe e wiide mabɓe ɗum noon firti fotani wonde ko futino Baba Mal sombo ara ko neɗɗo ni yimɓe ni kono ko joom gueɗal ko joom teddungal wadde o foti ko ƴewde hurum e teddungal caggal nde wawi suptade leydi Mauritanie o ƴeewa yimɓe ɓe ganduɗa o suuɓo leñol he fof suuɓo hen yimɓe ɗiɗo o min noon wadde garmi koye leydi Mauritanie ko ɓeeɗo jinmi wadde ko ɓiɓɓe leydi Mauritanie jinmi ko wadde président Mouhamadou Abdoul Aziz ko ɓaleejo no ko laamɗo leydi Mauritanie o laami ko ɗemɗe ɗeɗo ɗe kalɗen ɗe walla leƴƴi ɗiɗo ɗe kalɗen ni leñol he fof suuɓo hen yimɓe ɗiɗo o wi ɓeeɗo jinmi yo jogonomi juɓɓude ndi yuɓɓo feewa moƴƴo kono hennude hen leñol mum hayso tawi o ardini ɗon o waɗi gollal ngal oy to waɗi gollal ngal fonno wadde ngal ko ɗum haala gorko o namnal so tawi ko miijo min banggam min holko saabi kanko hoore makko o ari o jippimo e leydi Mauritanie o teddodiri Mouhamadou Abdoul Aziz pular bandiraɓe no wiya koɗo sata hirande neɗɗo so ari tawi kay ko dimo jogorɗo moƴƴinde gollal mum yo jippo mawɗo leydi wadde walla mbiya ni o jippo joom galle o teddodiri on o waɗi fodde nde o foti wadde kanko min mbiyami te wonno saɗa aro e nokku Abdoul Aziz on wawno wiide o naata leydi ndi taw wala ko bonnani haydara kadi omo wawno naade ɗo rutto herɗina kono noon o waɗani ɗum foof bodde caggal teddugal ngal ngal rewi lawol ngal rewi mosol kono noon ummorade e leñol ngol no waɗi noon boros gonɗo hakkude mum e leñol ngol mate ɓe jottidima ɓe kaltidi ɗum ko gandal Allah won winoɓe ɓe jaaha hen moƴƴere ɗum ko Allah andi kono noon mi sikkani pular noon ina wiya so tawi neɗɗo e hoore muɗum coorowo ina sorto mbiɗa sikki sorata kono corol ngol sortoto way kono son tawi no neɗɗo e hoore mum e ardinde miijo hade baɗal bonani so ardinde miijo tan ma wonko wonani haɗa taw jokkodira e mawɗo leydi o rutto kadi o moƴƴodira ɓiɓɓe yummiraɓe mum won ɓeɗo kono noon bandiraɓe ala ko mbawɗen wiide holko saabi o dugdama holɗo ummori won wiiɓe o jabtima kono noon jappowol muɗum ngol so tawi ko ɓundu wonno wiyete hunde fenguiɗi ɗum waɗi noon ceerno guel ngal gamadi hirde Baba Mal waɗi ɗo e leydi Mauritanie kono hewɓe beltimo hewɓe beltaki kono hewɓe gardi hen way kono hirande dambordo ni ɓe ñama nduwo ɓe ñama ƴetto kono noon ina gasa wonde so tawi no hakkillaji mbana kono basi nden mawgo laabe kadi so tawi noon hakkillaji kadi mbana kono ñaande so heewi so ƴarama yaado e ñaande ɗum waɗi noon bandiraɗo mi ñaagui momo yafuyo wonande ɓen hettiyankoɓe yiɗɓe Baba Mal e yiɗɓe leñol ngol foof noɓe jogorima heɗorade e noɓe jogorima hettorade foof mbiɗa ñaagui yafuyo goto foof haaldat kono yirini ma won kalɗo taw wonano kaldomi ni ɗum noon wona ñingde Baba Mal kalmi ko yiyande nde jiimi kadi kalmi ko teskiyomi teskimi ɗum noon bandiraɓe
Allah jarama on jarama min ñaaguima yafuya mi rutto kadi konngol ceernam guelal gamaji ɗum noon konngol artema jarama Seydi Ba min jeddata ko kalɗa ko e logere wiyetede nde Facebook min jii bandiraɓe hewɓe wonɓe Mauritanie jokkodire gonɗe hakkude men aɓe gonɗini aɓe jiiɗi Baba Maal kono ɓe jiiɗa jillu Baba Maal e nder leydi Mauritanie wadde minen noon min ganda ko saabi ɗum saabu minen min gonani toon kadi Baba Maal yadani e amen minen jeydiyankoɓe kono kam min mbawi tan ko wiide min jeeɓi tawno ko yooɗi ko yaltinama ko soofi ko ina gasa tawi wirnama ono wonɓe toon ko onon jiiɗum ko ɗum saabi garɗen hen wadde ɓoyata mbaynodiren enen keɗora mintaji tati tan mbaynodiren min jettima min jarima ha no fewi mayen gartoy e rogere wiyetede nde taw ganduɗa ko nde ɗo woni rogere Alaji Baba Maal jillum hakkude mum toon e nder leydi Mauritanie ha ɓuura labtude ɗo joni hol wasiyama tan mo ganduɗa pewɗo hande e jaydiyankoɓe walla hol wasiyama pewɗo e ganduɗa e yewtoɓe wonɓe e nder kalirde konngol cakkitingol nde min rokkuma konngol gongol mbaynoɗa Seydi Ba bisimilla eyi ɗon konngolam e to banggue jaydiyankoɓe miɗo wiya yoɓe tinno yoɓe jogo muñal jaatingal won noon sa jogaki muñal ina haasi ma bonire tawa fotani bonirede ma wonɗo dañƴa caɗele tawa fotani ɗon dañde ɗum waɗi alay saago jomum en tinno no feewi jogo hen yaajede jogo hen kadi pellital kala koɓe jaaha ƴogoyde yoɓe ƴogir Allah nelaɗo mum kadi woto mbaɗ heedi kadi yo jaranɓe darade hen tiguiri rigui ɓe mbasa kadi yirude ɗum ɓerɗe walla ko nandi hen ala ɓe tinno kadi ɓe maaha rendo ngo jaydiyanke foti wonde ko mesalal ñootowo jaydiyanke fotani wonde dawriyanke jaydiyanke foti wonde ko neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo leñol ngol foof so dañama kadi ɗemɗe leydi muɗi haalat so ronkani yo tinno yo taw ene wawi ɗum wona haalde pour sa wawi ɗum haɗa farnoɗo ɗum ala ma saaha mum arpular noon ina wiya janggude gandal mofta ɓuuri ɗaccude ha ñooloɗa mbiyaɗo janggoya saabu noon ɗo gonɗen ɗo eɗen mbiya jaydiyankoɓe wonɓe e radio ɓe wonɓe e télévision ŋaji ɓe yoɓe tinno yoɓe muñ ɓe wirani noon ɓe muñani ala koye mbirum noon ko yoɓe ɓeydo pular noon ina wiya neɗɗo ko mawɗo ko anda ɓeydene kadi sa wi neɗɗo nangto ha ɓeydo tiide tan kono kadi neɗɗo ko anda siftine ɗum waɗi noon eɗen ciftinoɓe yoɓe tinno yoɓe jokku muñal mabɓe yoɓe tinno yoɓe jokku neɗɗankagal mabɓe ɗum noon ceernam Allah jarama mi ruttiɓe konngol jarama Seydi Ba Dahiru Gallo Samba Ba walla mbiyen almudel leñol wadde konngol cakkitingol mbayni ko hakkude ma e guelgal gamaji goɗɗo wi mbayni ko jibinta ko yewede kono noon hayso tawi goɗɗum ene jokka ɗum noon Seydi Ba bisimilla ma e radio Safina FM e radio Dinguiral Fulɓe mbaynigo ma min jettima noon min jarima ha no fewi Seydi Ba Pullo bisimilla ma en ñaguima jomiraɗo joom bawɗe kattanɗe nde puɗɗori ɗen inde makko nde Allah kadi rokkiri en jofnirde kadi inde makko e mantude nelaɗo makko yo jaam e kisal gon e makko ɗum waɗi en jetti hettiyankoɓe men foof ɗoɓe jogori en heɗade e noɓe jogori en hettorade foof en ñaguimo kadi yafuyo e noɓe jogori settorade ɗi konguɗi ɗi kalɗen kadi nde wonno en kaalirani ɗum wawde en kaalirani ɗum andude so tawi wonko fewani walla wonko yuɓɓani en yoɓe gandu koye men woni so tawi yuɓɓi feewi ko enen woni ko jafɗon ko jomiraɗo subhanahu wa taala o ɗum waɗi kadi en donima bandiraɓe men rewɓe ɓe ɓe gonani dewle ɓe yo Allah newnan ɓe ɓendani wodɓe moƴƴuɓe taw ko julɓe wawɓe surude wonɓe cuuɗi mabɓe ɓe yo Allah rokkuɓe wurde e wurdude jomiraɓe galliraɓe mabɓe kadi e bandiraɓe mabɓe worɓe fasiraɓe mabɓe fasniɓeɓe adduɓe ɓe nder fasɓe mabɓe ɓe yo Allah rokkuɓe ɗum ɗon kadi dañɓe ɓesguɓe yo Allah rokkuɓe ɓe gurnide ɓesguji mabɓe ɓe ngala ɓesguji ɓe kadi yo Allah rokkuɓe dañde ɓesguji moƴƴinde wonno so neɗɗo dañani ɓesgu moƴƴo sa dañi ɓesgu a dañani hen ko moƴƴi ko lorlat ɗum waɗi yo Allah rokku en kadi nafadirde ko heewi mbasen nefodirde yo Allah rokku en tiiɗodirde aadiji hakkude men e jomiraɗo kadi tiiɗen e enɗe hakkude meɗen e koye meɗen yo Allah kadi suɓan en moƴƴere yo Allah rokku en kadi wattude ni kadi mbo wuuri tawden ɓesdi e diini en ustaki yo Allah waɗat en sutoro e surare yo Allah waɗ barke e leñol ngol foof ha e leƴƴi goɗɗi ɗi kadi yo Allah rokku en ñiibde e konngol la ilaha illallah muhammadan rasulullah ɗum noon yo Allah waɗ enen nden ko mum kadi eɗen mbiya kadi shukran istima'ikum kadi enen mbiya fi amanillah yo Allah waɗ enen nden ko mum a jarama Seydi Ba Pullo almudel leñol walla mbiyen Dahiru Gallo Samba mbo Allah waɗi e leydi Mauritanie subaka hande on paami tigui bandiraɓe ko toon jooɗi bandiraɓe tedduɓe ari haɗo aranno heewi haɗo heɓanno hakkude moon e ceerno guelongal kam e sokhna Houleymatou sikki ala en jafnima banimen debbo Houleymatou hande o wawani tewtorede yewtere nde en jetti bandiraɓe kala en ñaguimaɓe yafuya on paami tigui ari haɗo aranno heewi en heɓe dokkodirani aadi so weeli Allah e dimanche pewtuɗo taw enen gadda lowdi enen jewtira e bandiraɓe e lowdi e joljole e kala ko wawi kewde e nder windere nde e nder aduna kala enen mbawi haalde
hay tawi woni en jahani windere nde kala en jooɗi nokku meɗen ɓaade hande wini wiɗen ni tuddun yirinde kaari fof hoddi e nokku goto so neɗɗo askadi neɗɗo yahani internet o yeehi en jetti oɗo bandiraɗo mo ganduɗa en potte makko alhamdulillah en meeɗa yidirde makko no haalani ko ɗum en meeɗa yidirde makko gonga kono noon ko ceerno men o jangguini men han feewi en jafnima bandiraɓe kala on paami e karallagal subaka hande onon jaada e ceerno guelgal taw jogui kaɓirɗe kakidiɗe ko Maimouna Lam ɗum noon bandiraɓe tedduɓe onon kala min beltanima moon min ñaguima on yafuya te karallagal on paami ni ko Maimouna Lam hande karallagal kakinigal walla karallagal mawgal jogui ɗum ko ceerno guelgal bandiraɓe tedduɓe jaam tan jaam ga jamde hakkude yo Allah ɓil men ɗon bandiraɓe tedduɓe yen mbete jaam. Okay, yewtere mon wiyetede Abdou Midioma e radio Safina FM 98.2 ko gelgal gamaji sare e Huleyba kablata yewtere nde taw ko e radio Safina FM 98.2 dimanche kala waktuji sappo ha waktuji sappo e ɗiɗi woni 11h ha midi gelgal gamaji sare e Huleyba kablata yewtere wiyetede Abdou Midioma e mijoji men so ndendi e mbawa waktude en mijoji men noon ko cariɗe e nder duude baba Adama mijoji men ko cariɗe gila e rendo men mijoji men ko cariɗe gila e koddi men mijoji men gila e fina tawa ha e gurdam guurɗam ha e gurdam gonaɗam ha e gurdam jogoɗam arde janggo men ɗum fode koye yewtere Abdou Midioma ɗum heblete holi hebloɓe nde yewtere on paami ko gelongal gamaji sare wonde Huleyba tawi ko e 98.2 yewtere moɗon Abdou Midioma ina heblane won ɗum gelongal gamaji sare e Huleyba yewtere mon wiyetede Abdou Midioma bisimilla moon e yewtere moon Abdou Midioma e dimanche kala waktuji sappo ha waktuji sappo e ɗiɗi gelongal gamaji sare e Huleyba Abdou Midioma ma aran moon e kala saaha ha e joljole moɗon gila e ko wonno hanki gila e fina tawa gonnoɗo gila e rendoji meɗen ha e nder kurti meɗen Abdou Midioma ina addana moɗon jime moɗon ha e jimɗi moɗon ha e kulareje moɗon ha e nalankoɓe hanki gila e nalankoɓe hande fode ko e nder Abdou Midioma e nder ndeɗo yewtere 98.2 ɗo e Sicap Urbam tawi ko e legal nder Grand Yoff e 98.2 yo wulat yo sasat ko ndiyam wawi jeygol e nder Safina FM 98.2 gelgal gamaji sare e Huleyba e nder Safina. tedduɓe heeɗiɓe min duttima kadi ɗimmol salminde on onon hettiɓe oɗo saaha konngol